Te ka ndungu ɗo, nawnaaji ɗuuɗuɗe yaltay hen, sabu a taway di'e no diwi, no di'e no dewi, tawa kadi paykoy no fija e mum, sifa non, sifa non. We are losing now. Aduŋ m be boyi kaŋ ne de. He told him, Dr. Lin told him, Docteur Lin ko a ye ko, tell him, if there is one Sudanese man, hani Sudani moo kiliŋ ne be jee, he can sell small sachet, it means, a naata fendiŋ saŋ meŋ daŋo dooyaata ntolu ɲaa koto, can gain $1 of it, hani wo be kaaɲaŋ na dollar 1 profitoo la, and benefit himself, a be a faŋ nafaa la jee, and his family, aniŋ a la family be nafaa soto la jee, never stop sending. A ko ɲiŋ kuwo te stop la woto. So this business is not about the money. A ko woto ɲiŋ julayaa ɲiŋ business o ɲiŋ a maŋ ke puru kodi kuwo dammaa ti. And this is what make me respect this business as employee. A ko wo le ye a tinna ate faŋo kuŋo ɲiŋ business o ɲiŋ a ye a buuɲaa, a ye a horoma kaatu mooyaa be a kuwo kono baake. In these 2 years, a ko ɲiŋ sanji fuloolu kono, 2 years in DXN work, sanji saboo kono, I have seen a lot of people, their life change suddenly. A ko ate faŋo ɲaa ye moo jamaa le je meŋ na baluwo keeɲaa falinta. And the most touching things happened to me. A ko ate faŋo kuŋo jaatoo kuu jamaa falinta a la kuwolu to. The business has this company way to work shows you, touch you in a way you will never imagine. A ko a ka i samba sila le la, a ka i tilindi sila le la, siloo meŋ ite faŋo la miiroo maŋ futa wo to biriŋ i be duŋ na a kono. Because many peoples around the world, they can consider, society can consider you as a failure. We told you, come in DXN, you can succeed. A ko baluwo kono i si tara jee moo jamaa miira ko ite boyita le, ite felita le, ite te nafaa soto la kotenke. Bari niŋ i fintita niŋ DXN la siloo la doroŋ, moolu si naa i je i naa ke moo sifaa doo ti, meŋ na baluwo a succeedta jee. And wallahi al-azim. A ko a be kali la Ala la. And wallahi al-azim, I have met a blind man in our travel, which is, he's succeeding DXN. A ko ate faŋo ɲaa a ye moo je meŋ ye a loŋ ko a buka i je. A ɲaa buka jeeroo ke, bari biriŋ a dunta DXN la kuwo kono, a la baluwo keeɲaa bee falinta. And guess what? That man, he lost his see, but he never lost the hope in the business, how to do things. A ko kewo ɲiŋ meŋ be jee, wo le mu a foota a ɲaa la, bari jikoo a maŋ foo wo la ka a je ko a be succeed la, aduŋ wo le keta fanaŋ. And I have seen one lady in Atar, place in Mauritania. A ko a ye musu kiliŋ je Mauritanie bankoo kaŋ. She has, like, a disease, it's in the family, disease in the family. When they reach certain age, they lost their feet and things become. A ko jankari kuraŋo meŋ be i la family kono, a ka sawundi, niŋ i taata fo i be kebaa kaŋ doroŋ, i si a je tuma doo i si fo i siŋo la waraŋ kuu doo. And wallahi al-azim, this lady, when she entered big business, DXN business, she understand it and start doing it. A ko biriŋ ɲiŋ musoo a wakilita niŋ DXN business o commencé, a dunta a kono. She changed her life. This is message for ladies or women. She changed her life and life surrounding her in Atar. She never out from her home. A ko a la baluwo naata fali wo le ɲaama, bari hani a baadiŋolu aniŋ siiɲolu meŋ be a dandaŋo la, a ye wolu bee la baluwo faliŋ ne, a je ko i jankarita, bari baluwo naata fali, i keta moo sifaa doo ti. Only her phone. Only her phone. She doing her business only from her phone. A ko a be a la business o ke kaŋ, ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ, a faŋo la ke kuwolu kaŋ. She is a crippled woman. She doesn't walk. She has each 10 minutes, each 10 minutes, she will go back and, with all respect, change something on her, like that kind of things. But till now, she's still changing life. A ko lanjuurtoo le mu, a buka miniti 10 sii, a maŋ suula haaji la, mooyaa haajoolu to niŋ moolu lanjuurta, bari wo ɲaa wo ɲaa a be continuering a la baluwo, feŋ baa falinta jee bii teŋ. She's changing life of others and her life and income also. She has money. A la baluwo faliŋ jaatikindeyaa la karoo la, aduŋ a la baluwo faliŋ sotofeŋo fanaŋ na karoo la meŋ ka duŋ na. So, we had seen also in DXN. A ko i ye jeeroo ke tukuŋ fanaŋ. People who do not hear. Moolu mennu ye a loŋ ko i buka moyiroo ke, tulukutintiyolu le mu i ti. And they talk by their hand sign. Aduŋ itolu la diyaamoo mu taamanseeroolu le ti. And after all of that, they succeed in business. A ko bee koolaa biriŋ dunta business o kono i succeedta noo le. So, what is your excuse now? A ko woto ite meŋ ye a loŋ ko tuloo be i la, ɲaa be i la, i suufoolu bee be beteyaariŋ, sila ite ye bundaa jumaa le soto miŋ si a tinna ite ye a je ko i te succeed noo la ɲiŋ business o kono? So, now, all is left is you. A ko woto kuwo meŋ be jee silaŋ a tuta ite maarii faŋo le bulu. They said, "DXN, you need to learn about the company." A ko i ka meŋ fo lem DXN ni ta pour ko meŋ ka compagnie ka feŋ jamaa loŋ. So you should, like, you should consume the products. You should? Use the products. A ko meŋ be jee wo le mu i ka feŋolu meŋ dedaa teŋ i ɲanta a taamandi la le ka a use. But for my experience, A ko ate la experience to. You need one thing. A ko kuu kiliŋ doroŋ i suulata wo la. What do you call it? Will of fire. Wo le mu ka hame baa soto. You want to change your life. Ka a je ko n na baluwo fo ka a faliŋ. When you have this, A ko biriŋ niŋ i ye hamoo soto. DXN is your tool to do that. A ko woto ɲiŋ compagnie be ke la siloo ti ka i futandi wo. So, whatever what they said, A ko woto meŋ bee fota. You couldn't succeed in study, come to DXN. A ko woto i si bo kara doo la i sawuŋ DXL. You cannot see this is not your life, you are A ko useless. Kana je ko ɲiŋ te nte la taaraŋo ti, a ɲiŋ kay a be n na taayimoolu waste la. Come to DXN. A ko dukare naa ye duŋ a kono i ye a loŋ meŋ be jee. If you are crippled, you think world is ending there or you are unable, come to DXN. A ko i ye a loŋ ko nte mu lanjuutoolu ti, nte mu ɲiŋ ne ti, dukare naa compagnie to a be yeleriŋ bee le ye. And when you succeed, A ko niŋ temboo meŋ na i succeed-ta, i ye gaɲewo soto ɲiŋ kono. You show them you are able, you can. A ko woto i, wo tumoo le i ka i tee la le ko i lafita meŋ na i fele keta ti, adi si ke la. Society do not decide who you are. A ko i be baluuriŋ moolu meŋ kono, wolu te a landi noo la ka a fo ite mu jumaa le ti. Only you who has a right to decide who you are. I faŋo le si a yitandi i la ko nte mu jumaa le ti, aniŋ n lafita ŋa ke ɲaadii. So, wo kamma la, come to DXN. A ko naa DXL ali bee ye deŋ jee. Our philosophy, one world. A ko itolu la miiroo mu meŋ ti, wo le mu kuma kiliŋ. One world, we all of us. Bee mu duniyaa kiliŋ, saatee kiliŋ. Way you work here is the same. Way you work here. A ko niŋ i ye dookuwo ke jaŋ. It's the same way you work in Morocco. A ka munta le meŋ ye dookuwo ke Maroko, ali bee dookuu ɲaa kiliŋ. The same system is in America. Wo system kiliŋ wo le be Amerika bankoo kaŋ. The same system is in Asia. Wo taaɲaa kiliŋ wo le be Asia bankoo fanaŋ kaŋ. We are one world. A ko bee duniyaa kiliŋ, a bee saatee kiliŋ. One market. Marché kiliŋ. Any place. Daa wo daa. Any place. Daa wo daa. You can work from it. I se dookuwo ke noo jee. You can receive your bonus from it. I si i la balansoo soto noo jee, i ɲanta meŋ soto la. And we have all the world, our products, we have the same products. A ko aduŋ duniyaa daa wo daa i la booroolu meŋ ka taa jee, waraŋ i la fintindi feŋolu meŋ ka taa jee, a bee kiliŋ. Meŋ be jaŋ, meŋ be jaŋ, meŋ be jaŋ, a bee kiliŋ. As Dr. Lim promised, A ko Dr. Lim ye meŋ je, it's our company from Malaysia till here is one dragon. A ko compagnie ɲiŋ biriŋ Malaysia fo jaŋ, a bee taaɲaa kiliŋ. Why one dragon? Muŋ ne ye a tinna? Company doesn't trust anybody to touch the products that you use except them, because they don't trust anybody except them to do your best for you from everything. Compagnie maŋ laa moo la ka a je ko i si i faŋ suŋ kuu dundi noo jee, i laata meŋ na, wo le meŋ be jaŋ wo kiliŋo ye naa jaŋ, meŋ be jaŋ wo kiliŋo ye naa jaŋ, wo le mu i la lanna kuwo ti, different kana tara jee, ka i faŋ suŋ kuu dundi meŋ maŋ tara jee. You say, why? What is the explanation? Why you say that? A ko muŋ ne ye a tinna i ye wo fo, i si wo ɲininkaa noo le. Because Kaatu ko, from cultivation biriŋ i si a fo senoo la bundaa to, to multi-factory, ka taa a be dedaa la daamiŋ, wo le mu a ka kuyifi daamiŋ, aniŋ a ka dedaa daamiŋ. To delivery to you. To ka futandi fo ite maarii ma meŋ be a taamandi la. All of it, this process, DXN do it for themselves. A ko ɲiŋ taaɲaa bee DXN ka mara a bee la le, buka a kuu tu moo bulu. Not anybody else. Feŋ wo feŋ buka tu moo bulu. Only the company trusts themselves to do this. A ko compagnie laata a faŋ na le ka a je ko ate le ɲanta ɲiŋ bee ke la pour i lafita meŋ na wo si soto noo jee. So, DXN is worth of trust. A ko woto DXN mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko moolu si laa noo jee la. Our achievement. A ko i ye kuulu mennu ke noo, i la injazaatoolu. We have more than 180 global presence. A ko meŋ siyaata 180 duniyaa la dulaalu to taariŋ, i si a fo noo meŋ na jaŋ mu DXN le, jaŋ mu DXN le, jaŋ mu DXN le ti. Wo ye 180 la siyaata. Over 13 multi-factories around the world. A ko i ye factory meŋ soto duniyaa kono, i la ɲinnu ka dedaa daamiŋ, a siyaata 13 ti. And we have over seven farms in DXN, cultivation farms. Sene kunkolu men ye a loŋ ko i la ɲiŋ domorolu borolu ka bo damiŋ ke sene damiŋ, a ye worowula sii le waramaalu meŋ be i bulu duniyaa kono dulaalu to taari. And we have over 20 million around the world, over 20 million around the world of members registration. A ko bii teŋ membersolu men be DXN bulu duniyaa kono a siyaata million 20 ti moo kontoŋ niŋ i ye a juubee. Men ye a loŋ ko wolu be jee le already. Some people, they will not believe it's right. A ko moo doolu si sika ɲiŋ to niŋ i ye ɲiŋ kontoo fo. And we are coming in Africa to deceive you. Ko m bi naa kaŋ Afrika bankoo kaŋ jaŋ ne, ka ɲiŋ kuwolu yitandi moolu la teŋ doroŋ. But we cannot deceive 20 people, 20 million people around the world. A ko doo si a fo i ko i ka naa Afrika pour ka moolu kuŋolu tooɲandi doroŋ, ka moolu filindi. A ko bari moo million 20 duniyaa kono, m maŋ a miira moo si wo kuŋo filindi wo ɲaama. So that shows one thing. A ko a be kuu kiliŋ yitandi le la. One thing shows this number is always growing. So our business is right. A ko daliiloo meŋ ti wo le mu ka a je ko ɲiŋ kontoo a ka kafu le waatoo waati, a buka talaa, woto mu daliiloo le ti. So come to be DXN, this is the right business, and the number tell it. Not our story, this is the numbers. We are increasing day by day. A ko woto naa DXN, ɲiŋ nomba ɲiŋ meŋ be jaŋ, ɲiŋ mu kene baato kuu le ti, aduŋ a ka lafaa le luŋ wo luŋ, a buka talaa. Do you know why I didn't put the exact number of A ko i ye a loŋ ne muŋ ne ye a tinna nomba meŋ be jee exactly a maŋ wo ke jaŋ? Because from when I came from my hotel to here, to 10 million, maybe probably more people, they will be registered. A ko kaatu a ka tu kafu la le waatoo waati. Ate la bo hoteloo to ka naa jaŋ, moo meŋ kontoo kafuta, ate wo faŋo fo noo la saayiŋ saayiŋ de. So in this registration, we cannot put exact number. A ko woto niŋ i be ɲiŋ safeeroo la, i te a fo noo la exactly ɲiŋ nomba le mu, kaatu a ka tu kafu la le doroŋ. So DXN is worthy of trust. A ko woto bundaa fele meŋ ye a loŋ ko wo le mu jikoo bundaa. And we have 23, actually over than 23 awards. Awards. Like, award, like, A ko award, okay. Ya, mennu ye a loŋ ko i ye certificateolu dii i la, wo le mu tenturu kayitoolu ye a dii meŋ na, duniyaa kono siyaata 23 ti le. From the products, from the quality of the products till everything. Biriŋ temboo meŋ na, feŋo meŋ ka dedaa, a la beteyaa, aniŋ a ka dii mennu la fanaŋ. And we have 33 years old now existing in the world. A ko sanji 33 DXN ye wo soto le a la loo rasmiyan aniŋ bii tee. Number one. Shukran. And we have over 200, over 200 products premium. A ko i ka siifaalu mennu dedaa, siimaŋ kiliŋ, siimaŋ kiliŋ, wolu tilindiŋ kuu kote, a ye 200 kontoo sii le mennu maŋ ke kiliŋ ti. So DXN is worth of trust. A ko woto i la laamaɲaa bundaa fele. So now, how I succeed in DXN as a new member? A ko niŋ nte mu moo kutoo ti, n dunta DXN silaŋ, nte be succeed la ɲaadii le? First thing, Kuu foloo meŋ ti, learn about the company. I be compagnie karaŋ na, i ye a loŋ muna compagnie jumaa le faŋo mu n dunta meŋ kono teŋ. Why learn about the company? Muŋ ne ye a tinna i ɲanta a karaŋ na? You know the history of what you are entering to. A ko i be duŋ kaŋ meŋ kono, i ɲanta a la history loŋ na, i ye kuu koyoo loŋ jee. What we achieved. Ɲiŋ compagnie a ye muŋ ne faŋo ke duniyaa kono, i ɲanta wo fanaŋ loŋ na le janniŋ i be duŋ na kuwo kono. And learn about the products. I ka meŋ faŋo dedaa, a la beteyaa niŋ a la beteyaa baliyaa, i ɲanta feŋ loŋ na wo kuwo to le. Learn about the way we work. Aduŋ ɲiŋ i be dookuwo ke la ɲiŋ compagnie kono ɲaadii, wo fanaŋ bee ɲanta koyi la i ma le. There is a proverb Abraham Lincoln said, President of America, he used to say that. A ko America la President Abraham Lincoln, a ye ɲiŋ ne fo ko, If you give me 5 hours A ko niŋ i ye montoro waati 5 dii n na, to cut the tree, Pour a ye yiroolu kuntu, I will take 3 hours A ko a be montoro waati 3 le taa la, pour ɲiŋ kamma ka a la faŋo ɲiŋ waraŋ a la jooraŋo ɲiŋ ka a diyaa. They told him why. I ko a ye ko duŋ? Because he said, A ko, more the sharp axe is, more sharp axe, A ko fandaa diyaa, fandaa diyaa, the fast I can cut the tree. A daa diyaata ɲaameŋ, a be tariyaa la yiroo kuntu la wo le ɲaama. In this business, A ko ɲiŋ business o be wo le ɲaama. You should be sharp. A ko woto i la faŋo daa, jooraŋo daa ɲanta diyaa la. And how you can be sharp? A ko a daa be diyaa la ɲaadii? Learn about the company. I be compagnie le karaŋ na foloo, i ye a loŋ. Wo le mu kuwo ti. Thank you, thank you, thank you. A ko Ala baraka, Ala baraka. Third, which is most important thing. A ko sabanjaŋo meŋ ti, Which is most important things. A ko kummaata baake. You should consume the products. Mennu ka dedaa, i ɲanta ka tara la, i faŋo ka a taamandi, a ye finti i faŋo jaatoo to, seedee maŋ tambi wo la. Why I should consume the products? Muŋ ne ye a tinna ite faŋo ɲanta a taamandi la ka a use? Because A ko kaatu, if you don't consume the products, niŋ ite faŋo maŋ a taamandi i faŋo to, you will never know what is the benefit. A ko i te a nafaa loŋ na, ite be ke la a fo la moolu ye, bari i faŋo te a nafaa loŋ. You will never have the trust in the business. Aduŋ ite faŋo te laa a la, kaatu ko ite faŋo maŋ a ke, ite ka a waafi doolu le ma. If you don't trust what you are selling, that means you are not convincing people who want to sell for you. Ite faŋo be meŋ waafi kaŋ, niŋ ite faŋo maŋ laa wo la, i te moolu landi noo la mennu ye a loŋ ko wolu maŋ tara a ke kaŋ. So consume the products. This is the first step to succeed. A ko wo to i faŋo ye a taamandi, wo le mu sinfaa foloo ti puru ɲiŋ kamma i lafita meŋ na i ye wo soto. And let me tell you one thing. A ko a be kuma kiliŋ fo la i ye. If me A ko niŋ ate try a kata to convince you puru a ye i sondi noo, as you know me, ka a je ko i ye a loŋ, ite ye ate loŋ ɲaamiŋ. And I give you, for example, magnificent explanation A ye kuma jamaa fo i ye ka a bee bo i ɲoo to. About something Feŋ na karoo la. I didn't use it. You will, first question you will ask me, have you used it? A ko i be a ɲininkaa la meŋ foloo la, muŋ ne ite faŋo i ye a use le baŋ, i nana ka a taamandi le baŋ i faŋo? And if I told you, no, A ko niŋ i ko a ye ko hani, n maŋ a taamandi. But I heard someone who used it. Bari ŋa moo je le, ŋa moo moyi meŋ ye a taamandi. You will trust me? A ko fo i be laa a la? No, absolutely. A ko a lannoo si koleyaa de. Second, Kuu fulanjaŋo. Third, you should share your experience, but with honesty. A ko i ye meŋ loŋ a kuwo to, biriŋ ite ye a taamandi, i ɲanta i niŋ doolu fanaŋ ye deŋ wo nafaa la. Bari i si a ke aniŋ ŋaniya seneyaa. Why honesty? Muŋ ne ye a tinna ŋaniyo ɲanta seneyaa la jee? Because Kaatu ko, if you niŋ ite convince anybody ite ye moo doo landi noo with the lies, i ye a ke aniŋ faniyaa siloolu la, it won't stay long. A ko, it what? A ko kuwo te mee la, faniyaa buka mee. Because in short of time, they will understand what you're selling or what you're telling is wrong. A ko kaatu a te mee la, i be a loŋ na ko i ka meŋ waafi, aniŋ i ka meŋ fo i ye, faniyaa le be a kono. So you should share it with honesty. Wo to i niŋ ŋaniya seneyaa ye ke jee, i ka meŋ fo i ye wo dii moolu la. But how can I share my story very fast A ko ate faŋo be a la kuwo doo fo la ali ye tariyaa ɲaama doroŋ. And reach more people? Puru ɲiŋ kamma a si futa noo moo jamaa la. Now, the world now, A ko duniyaa saayiŋ, is more easy to share anything. A ko ka feŋo janjandi, wo sooneyaata baake. You have social media. A ko social media be baluuriŋ. You have gathering, you gather every day. A ko feŋ wo feŋ i si a kafu noo, i si a futandi noo moolu la. If you share your honest Niŋ i ye i faŋo taa janjaŋ moolu ye, experience, i ye meŋ loŋ, i la londoo futata meŋ to, people, they will follow. A ko i be bula la i nooma. This is the most important part. A ko ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti, a ka naa meŋ to kara kummaa baa. This is where money is. A ko kodoo be ɲiŋ fannaa la. This is where also struggle is. A ko bataa fanaŋ be wo fannaa la. Why? Muŋ ne ye a tinna? You have the vision now. A ko ru'ya le be, komeŋ miira le be i kuŋ kono. You learn about the DXN. I ye a karaŋ ne. You have seen the benefit of DXN. I ye a nafaa fanaŋ je le. Now you will be like an eagle who can see so far. Aduŋ i lafita meŋ be janfariŋ wo fanaŋ si a je noo. You should make your team to see what you see. A ko wo to i be meŋ ke la, ite ye meŋ je a kata, i ye a sawundi wo fanaŋ ye a je. As what Saleh did. A ko Saleh ye meŋ ke. As what Mahmoud did. Mahmoud ye meŋ ke, wo ke. Now there is the problem. A ko jee lem problemoo ti silaŋ. Because Kaatu ko, the most difficult things, a ko meŋ koleyaata baake, try to change people perspective. Wo le mu ka moolu la lanna kuwo meŋ be i kuŋ kono ka a faliŋ. But here, A ko bari jaŋ, you should have some tools for yourself to protect yourself from others. A ko i be i faŋo le kuŋ kanta la foloo doolu la karoo la. You should accept you will fail first time to build a team. You should? Accept failing. Ok, i be laa la meŋ na, wo le moolu la a fo ko ite boyita le, ite te kuu meŋ noo la, wo muta moolu bulu, i la kumoolu tu i bulu. And with all respect, there's some people that would say you are crazy. A ko doolu si a je ko ɲiŋ faŋo maŋ kendeyaa, ɲaamaatoo le ɲiŋ ti, sow wo la doroŋ. And some people, they will resist with you just to let them go. Just, "Okay, resist me. I'm going now." A ko doolu wolu kaŋ ka waatoo taa i bulu doroŋ, ok, ŋa naa doroŋ ka miiri doroŋ, bari niŋ i taata wolu ka a je ko wo be kuu kenseŋo dammaa le la. But During that time, hang in there. A ko bari wo waatoo kono. Don't give up. Ite kana muru kooma. One man. A ko moo kiliŋ. Or two people. Waraŋ meŋ si taa fula. They will register. A ko wolu bee too safee la le. And change all perspective. Aduŋ wolu bee la miiroo ɲiŋ kuwo i be a bee faliŋ na. As what Saleh did. A ko Salihu ye wo le ke. Why Saleh? Because Saleh, I know him. A ko muŋ ne ye a tinna a ka Salihu fo, kaatu a ye a loŋ ne. You know, and you should accept people that will say no. A ko soŋ ɲiŋ na moolu doolu la a fo hani daa te jee. I will give you a story. A ko a be fannaa kiliŋ fo la i ye. Story of the man who made lamps. Kewo meŋ ye a loŋ ko meŋ ye ɲiŋ lampoolu didaa. Yes. And also invent camera. A ye kamera fanaŋ fintindi. They said, A ye meŋ fo a ko. Some people, they said he tried 999 times. A ko doolu ko a ye katoo meŋ ke a taata fo 999. Some, they said he tried 9,099 times. Doolu ko siiɲaa 9,099. But in his 1,000 A ko bari a la 1000 be timma la. Try. A la 1000 katoo ɲiŋ kono. Okay. In his 1,000 try, A la 1000 ɲiŋ kono. He succeeded. A ko a lafi kuwo keta a ye wo le to de. When journalists sat with him, journalists A ko biriŋ journalistolu naa siita. Told him, I ko a ye ko. You failed 999 times. Ite i ye ɲiŋ kata i boyita siiɲaa 999. She liked to, you know, to make what he did is not important. He said no. A ko a ye ko ɲiŋ kuwo doo i daa tu la jee, i lafita ɲiŋ meŋ ke la teŋ, a maneta silaŋ de. He said, I know 999 things to do not work. I know one thing light bulb can work with. A ko a ye ko siiɲaa 999 bee buka taa, bari kuu kiliŋ ne be jee wo le ka taa, niŋ wo taata a banta. So, Wo le mu 1000 jaŋo. As he tried 999 times, A ko i ye a je le siiɲaa 999 wo bee mu katoo le ti. And he take it as a lesson. A ye wo bee ke ko mu walaa bundaa le ti. So normally you hear no, you hear no many times. That is normal. A ko wo to jamaa le be a fo la hani, hani, wolu bee muta walaa bundaa ti doroŋ. He says one person. A ko kiliŋ doroŋ. Maybe one woman. Siiɲaa kiliŋ doroŋ. Maybe one young man. Waranto moo kiliŋ doroŋ. He will change all perspective. Wo le be duŋ na kuwo bee faliŋ. So after all of this, A ko ɲiŋ bee koolaa. Where you see yourself? Ite be faŋo je la bundaa jumaa le to silaŋ? Are you Fo ite duŋ? Wait for the change? You will wait for the change. I be batu la le falindiroo la baŋ? Or you will change yourself and lead? Waraŋ fo i be faŋo faliŋ na le baŋ, i te falindiroo batu la? Silaŋ wo tuta ite le bulu. That is a good question. A ko ɲiŋ mu ɲininkaaroo ti silaŋ. Are you going to wait to world change and you will be in it? Ite be batu la le moolu ye faliŋ fo a banta, ite naa jukujuku i nooma baŋ? Waraŋ i faŋo le be loo la ka a je ko nte ɲanta faliŋ na le i ye faŋ faliŋ? Or you would change to fit in the world? I faŋo be faliŋ na baŋ puru i fanaŋ ye palaasi soto duniyaa kono, fo i be batu la duniyaa ye faliŋ, ite naa palaasi soto la, ite la moolu naa meŋ faliŋ? So that is a good question. You should. A ko ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti a ye meŋ dii. In short, A ko ka kuwo sutiyandi. DXN is not shortcut. It's not? Shortcut. A ko a maŋ ke bundaa meŋ ye a loŋ ko meŋ ye a kuntu naŋ doo, ka a kuntu tento hani. DXN is a journey. A ko siloo le meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke loodulaa kiliŋ sila ti, ka a fo i ye a sutiyandi bii i ye a baŋ hani, taaraŋo le mu baluwo kono. In the most beautiful things I enjoy in DXN. A ko kuu ɲimmaalu mennu ye a loŋ ko ate ɲina law la a ye enjoy DXN kono. When I see a leader, A ko niŋ a ye ɲaatonkoo je. When he look at his back, A ko niŋ i ye a la kooma juubee. He saw he had defeat lot of difficulties. A ko i ka a je ko a tambita niŋ koleyaa bundaa jamaa la. And now he's standing. Bari bii, he will say, I did it. A be a fo la ko, yes. And I helped many people to succeed. Aduŋ n keta sababoo ti moo jamaa la kuwolu ɲiŋ ɲaata. But I will not lie on you. I will not give you. A ko ate faniyaa fo la i ye. In this business, A ko ɲiŋ safaaroo. If you are Niŋ ite. Not ready I maŋ paree. To step Puru ka sinfaa taa. In your ego. I ye a je ko ite la kuwolu tambita ɲiŋ ti le. And Aniŋ be ready i be paree la to help people to succeed. Puru ka moolu soto mennu be succeed la. This is not your business. A ko i si a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke ite la taaraŋo. Because this business A ko kaatu ɲiŋ safaaroo is business to help yourself and help others and Ka i faŋ maakoyi, ka doolu maakoyi, wo le mu ɲiŋ ti. And be ready. Aduŋ i be paree la le fanaŋ to give it all Pour ka dinnaroo ke bee la. to help others to succeed. Ka moo doolu je i ye succeed la. This is not a scam business. A ko ɲiŋ maŋ ke scamming ti komi donkoyaa tapaleyaa business. To see only myself. Ka a je ko nte faŋ kuŋo dammaa, a maŋ ke kuŋ kiliŋ kuu fanaŋ ti. So to help others, A ko ka doolu soto, to take them with me, ka i faliŋ, i niŋ i bee faliŋ ɲoo la. To change my life Ka i faŋo la baluwo faliŋ. and their life Aniŋ wolu la baluwo. and life of their family. Aniŋ doolu la baluwo. So A ko wo le mu de. This is the system of DXN Life. A ko ɲiŋ ne mu DXN la taaraŋ bundaa. And last, A ko kuu labaŋo. DXN is a legacy. A ko ɲiŋ compagnie meŋ ye a loŋ ko a ye jamundiri taaraŋo soto. Taaraŋ senuŋ. Why it is a legacy? Muŋ ne ye a tinna a ye kuu soto meŋ mu kuu senuŋo ti, moo si meŋ fo noo a to? Because in DXN business, A ko kaatu ɲiŋ safaaroo ɲiŋ kono. You can work if you passed away, God take you with him, with his mercy. You can? If you passed away, if you die, Niŋ i tambita, i banta. You will leave your ID I la ID card i ka wo tu jee. to your kids I la dindiŋolu i ka a tu wolu le bulu. to get what you were getting, Pour ite niyo mu meŋ ti ka a soto. even more. Bari fo meŋ siyaata wo ti fanaŋ a ka kafu noo le. So this business, you help generation of you. A ko wo to ɲiŋ safaaroo meŋ ti ite faŋo la generation i ka wo le maakoyi, wo le i kooma. And you will help generation of others people to change their life. Aniŋ doolu fanaŋ koomoo i ka wo fanaŋ maakoyi pour ka i la baluwo faliŋ. Do you like stories? A ko fo a be lafi la i ye kisa doolu fo a ye, taalimu doolu. I will share with you one story. A ko a be kisa kiliŋ fo la ali ye. But just wait for the meaning of the story. Don't take it. A ko a ka meŋ kerekere a la, i si wo batu, a be wo fo la. They said one day, A ko i ko tili kiliŋ doroŋ. Numbers, numbers, Kontoolu. They wake up nine. Nine, she look at Kompu 9. And slap eight. I ye a noo lipa wo le ɲaama. Like slap eight. Ka a lipa. And eight asked why. A ko eight ye ɲininkaaroo ke, a ko muŋ ne keta? She said, "Because I'm bigger than you." A ko kaatu nte le warata i ti. And eight did the same thing to seven. Eight fanaŋ ye seven tuloo busa. Said, "Why?" Seven ko a ye muŋ ne? Seven said, nine said, "I am bigger than you." Eight ko a ye, nine ko ate le semboota, nte fanaŋ semboota. And seven did it, and seven did it six. Seven fanaŋ ye a boyi wooro kaŋ. And six to five. Six fanaŋ ye a boyi luulu kaŋ. And five to four. Five ye a boyi four kaŋ. And four to three. Four ye three fadi. And two to one. Two fanaŋ labanta, wo fanaŋ ye a ke one. When he slapped them, he looked at, he found zero. When he did like this one turn, he found zero. Zero. A ko biriŋ one ye a ke teŋ, a fanaŋ lafita doo tuloo fadi la, wo tumoo feŋ te woto, zero le be woto. He said, "Okay." He said, "You are zero. Why I should slap you?" A ko ɲiŋ duŋ silaŋ nte be tulu fadoo ke la miŋ to? And he hugged zero. A ye zero muta a kafu naŋ a faŋo ma. They become the biggest number 10. Biriŋ wo keta, a keta 10 ti, a tambita i bee la. Do you know the meaning now there? A ko ali ye kuwo kotoo loŋ? Kaatu niŋ i ye zero kafu one ma, wo mu 10 le ti, silaŋ a semboota nine faŋo, niŋ a lafita a si i bee dakaasi. The meaning in the story. A ko a la kumoo kotoo mu meŋ ti, a ye kisa meŋ fo. Your business A ko i la ɲiŋ safaaroo is not business of violence. A maŋ ke kamfaa kuu ti i niŋ moolu ye duŋ ɲoo la. It's business of kindness. Ka moolu kafu ɲoo ma, ka sooneyaa. So, ali bee ke kiliŋo ti. Others. Wo dammaa. Help them to grow. A ko ka doolu maakoyi i fanaŋ ye wuli. DXN is one family. Ask me why. A ko family kiliŋ. DXN doesn't see your religion. A ko DXN maŋ diinoo la kuu juubee. Doesn't see your color. A maŋ i la koolaa juubee, fo i finta fo i koyita. See only what you want. A ka meŋ juubee, ite lafita muŋ ne la. How can we help you to reach there? I si i maakoyi noo ɲaadii i ye futa i lafinna kuwo ma. Okay. So thank you all. A ko ala baraka, ala baraka, ala baraka, ala baraka. Thank you, thank you, thank you so much. Ala baraka, thank you, ala baraka, inshallah. We'll give a pause for praying and we back. Inshallah. Enjoy. السلام عليكم. تكلموا عربي، إنجليزي؟ A ko fo a ye Arabu kaŋo fo ba, waraŋ fo a ye Angale kaŋo fo? عربي؟ Arabu. عربي. أوكي. أنا أتكلم الاثنين، لو تفضلوا عربي أتكلم عربي. A ko a ka fulo bee fo noo le, a ka Arab kaŋo fo, a ka English fanaŋ fo. Arab. Ok. ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جد سعيد أكون موجود معاكم اليوم، أول زيارة لي بدولة غامبيا، وأنا جد سعيد ومسرور بتواجد كل هاي الوجوه الجميلة. Arande laawol lan tippo Gambia ɗo, miɗo ari noon, miɗo welti tigi, tigi, tigi. First time to Gambia, mais dama kontaan trop. أول شيء أريد توجيه رسالة حب وتقدير لأهل دولة غامبيا. Ko adii kon fof taw miɗo jonna teddungal e welo welo e weltaare wonande ɓiɓɓe Gambia. First of all, en ngiɗi teranga bu mag, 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 mag ak kontaan fo ɗon Gambia. قصتي مع غامبيا ببساطة، في أحد الأيام كان عندنا لقاء بدولة موريتانيا، والتقيت في هاي المؤتمر اللي كان عندنا موجود بموريتانيا، التقيت مع هاي الشخص العظيم، وكان حامل راية غامبيا. أنا ما كنتش أعرف دولة غامبيا. كان حامل راية دولة غامبيا، وكان يتواصل معي وحكى لي إنه لازم أجي على غامبيا. O wi haray yewtere an nden fii Gambia ko raɓɓiɗi. Ko adii kon, ñande goo mi yiidi e oɗo neɗɗo mooɗon wonɗo yeeso mon ɗo, Mahmoud Talib, mi yiidi Mauritanie, himo jogii drapeau Gambia on. O wi, Mahmoud wi'i mo, "Ha, an dey, rewal ngal wo bee ara Gambia." O wi, "Inchallah, mi aray Gambia." Mu ne, e history bi pour Gambia dafa gàtt. Mais moom, first of all, gis na ma Mauritanie, maa ngi am flag Gambia bi. Mu gis ma, ma waxtaan ak moom, ma ne ko, "Ha, bëgg naa de nga ñëw Gambia." Mu ne ma, "Inchallah, dinaa ñëw Gambia." Comme Yàlla tey, Yàlla def na tey mu ñëw Gambia, inchallah. لما تواصل معي الأخ محمود، تعرفوا شو عجبني في الأخ محمود؟ الإصرار. هو إنسان مصر. تخيل معايا، كل يوم يرسل لي رسالة على الواتساب. تعرفوا الواتساب؟ كل يوم يرسل لي رسالة على الواتساب، يقول لي: "إمتى تجي على غامبيا؟" أقول له: "بعدين، بعدين، أنتهي من بعض الأمور وبعدين، بعدين." لكن صار مصر على الموضوع وقال لي: "احنا راح ننظم لقاء، وانا بدي انك تجي لغامبيا، لان غامبيا بلد فيه آفاق واعدة ولازم تجي على غامبيا." وبفضل إصرار هذا السيد فقط، أنا قررت إنه أحضر لغامبيا، وما شاء الله ألتقي بهاي الوجوه الجميلة. O wi o ŋallini mo kon affaire siɗɗo mo ngo Mahmoud. Ñande fof e ñande mi wannay mo lettre. Ɗum ko ñande fof e ñande mi wannay mo risala. Mi inna mo yono fi Gambia, walla mo haala labaka fi Gambia. Ɗum ɗon naati e ɓernde makko, wi daal be o eto o hewta Gambia. Mu ne lu tax? Holan mi jël Gambia. Every day dinaa ko defal lettre WhatsApp. Wax ko affaire Gambia, wax ko affaire Gambia. Loolu moo tax xolam bi jël, mu ne il faut ma ñëw Gambia, ma gis Gambia. Musut ñëw Gambia. Waaw. Mooy first of all, Seyid Izzuddin. Moo nekk wàllu Afrika yépp. Su jógee fii tey, Dakar, Dakar, Tunisie, Tunis, Nigeria, Nigeria, amul toog. Every day mu ngi travel rek pour compagnie bi. لذلك قبل إن شاء الله ما أتكلم على DXN، عندي كلمة صغيرة لأهل غامبيا. الناس الموجودين اليوم معنا اليوم، والله العظيم انتو جدا جدا محظوظين لتواجدكم اليوم. O wi haray onon wonɓe ɗo ɓen, ko adii wolde goɗɗum yo on anndu, Allah yiɗi on, Allah okki on tigi, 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 sabu tawdegol mooɗon ɗo. Mu ne yéen teewee fii tey, ngeen xam Yàlla may na leen may bu mag, ni ngi ñëwee fii nii tey. شخص راح يقول لي: "عز الدين، كيف احنا محظوظين؟" أنا هاي الكلمة أقولها دايما في أول لقاء في أي دولة. أمشي لأي دولة يكون أول لقاء، يكون التجمع الأول، أول الناس، أول الحضور. دايما يكون تجمع 50 شخص، 100 شخص، 200 شخص، 300 شخص في البداية. ولكن دايما أقول هاي الكلمة وأكررها في كل البلدان: الحضور الأول هو الحضور الجد جد محظوظ، ولازم كل واحد فيكم يفهم هاي الموضوع ويفهم هاي المسألة. أنا راح أحكي لكم ليش راح تكونوا إن شاء الله محظوظين. O wi haray kala ko adunanko o yehi nder Afrique, kala ko walla aduna o fof, kala ko hewti o tawa premier programme makko on, o innay onon tawaaɓe ɗo ɓen, Allahu on yeɗi on. Kala ka o tawa premier programme makko e kala leydi, o innay onon aranɓe ɓen ɗo, Allah okki on. Donc o haalnay ko sabu honɗum. Mu ne li mu def rek si àdduna bi. First programme am bi dafay wax yéen ngeen teewee fii nii tey, first programme bi ki nga xam Yàlla may na leen. لما عملنا أول لقاء بالمغرب، أعطيكم بس قصة، قبل 7 سنوات عملنا أول لقاء بالمغرب. تعرفوا كم حضر من الناس؟ زي اليوم. O wi ɗon anndi first programme on e nder Maghreb, Morocco, first programme on ko njelo arno, xam ngeen first programme bi Morocco ñaata moo teewoon? جاء تقريبا حوالي 150 شخص. First dafa ñëwoon maybe 150 people, 150 people. 150 people. لما عملنا محاضرة سمعوا كثير من الناس، زي الناس الموجودين معنا اليوم. سمعوا كثير من الناس، لكن لما انتهى اللقاء ومشينا احنا، مش كل ال150 اخذوا الفكرة على محمل الجد، بس تقريبا حوالي 20، 30 شخص اللي اخذوا المشروع بجدية. Ok. Xam nga dafa ñëw si meeting bi moo about 150. Mais jël affaire bi def ko haajam mel ni 20 to 30 people. Amma arnooɓe ɓen ko telen 150 people. Kono tawnooɓe ɓen jaɓi ko yewta, ko weltori, jogitike, tele yimɓe 20 ma 30 jogitino. ال20، 30 شخص اللي اخذوا الموضوع بجدية حاليا صاروا هم من الاثرياء الله أكبر. الموجودين في المغرب. Allahu akbar. O wi ɓen yimɓe 20 joginooɓe ɓen programme o ina nden ñande wakkili, hannde ɓe woni millionnaire e nder Maroc. نعم. Xamante ne ɗi gomon si first programme bi, 20 walla 30 people ko gomon programme, e compagnie bi téye ko ba mu dëgër, te gars yi ne nekk ne millionnaire ci biir Morocco. ناس بسطاء، ناس، في عندنا ناس ما عمرها ذهبت للمدرسة، ما تعرفش القراءة وما تعرفش الكتابة، ناس من ولا شيء، كان عندها الإيمان وآمنت بالخطوات، خطوة خطوة، حتى وصلت مداخيلها تجاوزت ال40، 50 ألف دولار في الشهر في المغرب الشقيق. Allahu akbar. Mu ne o wi yimɓe taweeɓe meeɗa yahde school, annda winndugol A walla I walla U, ɓe annda no ɗum winndirte. Hannde ni, ɓay nde ɓe jogitinoo compagnie on, ɓe jogiti laawol ngol, ɓe wakkili, hannde lewru ɓe heɓay ɓuri 50,000 US dollar, ɓuri gulu 50 dollar. نعم. Kala lewru. Ga xamante ne Morocco, ku téye on compagnie bi bu baax, mais gars yi jàngul dara, xamul dara. Mais alhamdulillah, ñoom tey ñu ngi am every month more than 50,000 US dollar every month. تعرف شو التحدي اللي صار موجود مع هاي الناس حاليا بالمغرب؟ شو التحدي اللي كان موجود معاه؟ شو التحدي اللي عندها موجود حاليا؟ تعرفوا شو التحديات اللي عندهم موجودة؟ Ɗon anndi haray ko sattinde honɗum woodi fewndo Maroc, sattinde honɗum ɓe mari fewndo? التحديات حاليا. Ban jafe-jafe gars am Maroc, xam ngeen loolu? التحديات عند هاي الناس حاليا اللي تدخل هاي الأرقام ما بقتش تعرف شو تعمل بالفلوس. Léegi gars yi dafa jaaxal lan la gars yi defee xaalis bi. Mooy problème bi léegi. Am xaalis jaaxal lan la ma def sama xaalis yi léegi, lan la ko def. لأنه Ko ɓe maapi hannde, honɗum watta mo maɓɓe ɗi hannde? Ɓe heɓi mbuuɗa ɓe maapi, parce que lewru heɓa 50,000 US dollar. 50,000 US dollar lewru. يعني Ɓe maapi honɗum watta mbuuɗi jooni. يعني في الأول هم لما شافوا هاي الأرقام ما صدقوهاش. بالطبع أي واحد موجود هنا عنده أحلام، صحيح، عنده أحلام، عنده أحلام يشتري منزل، يشتري سيارة، منزل للأسرة، منزل للأبناء، سيارة للعائلة، سيارة للأبناء. هاي كل الأمور اشتروها، انتهوا منها. Ok. Mu ne xam nga first of all, li gars yi bëgg ngeen xalaat lan naka laa amee kër bu rafet. Maanaam suma own suma moto, suma jabar am moto, suma doom yi am moto. Léegi gars yi am nañ loolu yëpp, am nañ kër yu bari, am nañ moto yu ees. Léegi li gars yi yëpp am nañ ko, mais ba léegi xaalis yi mu ngi ñëw rek, mu ngi ñëw rek. Jooni ɓe jiɓi Maroc Morocco, parce que faalnooɗo galle labaaɗe soodi, heɓani hoore mum oto labaaɗo, ɓeyngu mum oto labaaɗo, ɓiɗɗo mum oto labaaɗo. Mbuɗɗi kadi no arta, no arta, ɓe maaɓe no watta mbuɗɗi jooni. نعم. الناس لما حققت كل المبتغيات اللي هي في حلم أي إنسان، أي إنسان يحب يكون عنده استقرار، أي مرأة، أي زوجة، أي ربة بيت، أي زوج، أي رجل، أي ابن، عنده أحلام إنه يحقق استقرار في حياته، يكون عنده منزل متواضع، يكون عنده سيارة، يكون عنده كذا وكذا وكذا. كل هاي الأمور أنا شاهدتها بعيني واحدة واحدة، الناس حققتها وتجاوزتها. Allahu akbar. Mu ne képp kuy gas ñëw fii, di nga soxla kër bu rafet, moto bu rafet, nga am sa doom yi li xale yi bugg yëpp nga am ko. Ku nekk mu ngi xalaat loolu. Mu ne moom seet na loolu ci biir Morocco, waa DXN am nañ loolu yëpp, am nañ loolu yëpp, am nañ ko. Waaw. O wi'i himo anndi gooto kala e men ka wonɗo no faalna hoore mum galle labaaɗe, ma otooje labaaɗe, ma ɓiɓɓe ma ɓen heɓa ka wuura haa ɓe maaya. E fof ɗen faala ɗum. O wi'i mo seedi, seedini Allahu lan ɗon ni ni Maroc. Yimɓe DXN ɓen bus o yi'i tawa heɓi ɗum ɗon. أي بالطبع، لما عملنا أول محاضرة في المغرب وكان ما فيش سوق، ما فيش عمولات، ما فيش منتجات، واتعملت أول محاضرة، كثير من الناس لما غادرنا اللقاء كأنهم سمعوا أي شيء أو شاهدوا فيديو أو كذا، مسألة عادية. لكن في ناس في القاعة ما كانتش تسمع بأعينها، لكن كانت تسمع بقلبها وتحلل بدماغها. Ɓe wi'i first, mu ne first programme bi Morocco, first programme bi, time programme pare, nit ñi génn mel ni ku gis rek, ah, bi film rek la, ngay wax fii nii, film la, wala théâtre, wala pese la. Mais am na ci ñoom, programme bi dafa dugg ci xel bi, ci xol bi ak ci xel bi, gars yi téye ko ba mu dëgër. لذلك سؤالي اللي راح أطرحه على كل واحد فيكم، وما محتاجش إنك تجاوبني بشكل مباشر، يستحسن إنك تجاوب نفسك. أنت لما جيت اليوم، شو تتوقع وشو تنتظر بعد هاي اللقاء؟ اسأل نفسك وجاوب نفسك. O wi'i, lanndal ngal o lanndotoo ngal, ngal o lanndotoo en ngal, o yiɗaa noon jaabawol ngol ɗoo, gooto kala men yo lanndo hoore muuɗum. Ko honɗum paranɗaa hoore ma ɓaawo hannde? Honɗum faalnaɗaa hoore ma ɓaawo hannde? Honɗum gollantaa hoore ma ɓaawo hannde immorde e compagnie? Mu ne, li mu bëgg a laajte, mais bëggul ñu tontu ko. Di nga laaj sa bopp rek, nga laaj sa bopp. Lan la ngay defar sa bopp gannaaw tey? Soo demee tey nga toog nga xalaat, lan la nga pare pour defar sa bopp ak sa réew Gambia bi? لازم نفهم مسألة واحدة. كل المعلومات اللي سمعناها اليوم جدا مهمة، لكن قرار التغيير انت اللي راح تصنعه، انت المتحكم الواحد في صنع هذا القرار. لذلك تحليلك وقرارك اللي راح توضعه يوم غد هو اللي راح يحدد مستقبلك بعد 3 سنين، بعد سنتين، بعد 4 سنوات. ما فيش خلطة سحرية، ما فيش أستيقظ وأصير ناجح، ما فيش إنه أصير مليونير بين ليلة وضحاها، لا، ما فيش. هذا عمل شاق، عمل متعب، عمل فيه جهد وتعب وجهد وتعب وجهد وتعب، لكن بعد الجهد والتعب دائما توجد نتيجة جدا قوية. Ok, mu ne liggéey bii nii nekkul pour liggéey pour benn weer rek, wala benn at, wala 2 years, 3 years, déedéet. Dafa laajte taxaw bu baax, liggéey bu baax, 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 ba Yàlla may li nga bëgg. Nekkul pour ñëw rek fan rek wala 2 at, 3 at jeex na, déedéet, du noonu. O wi'i en anndude golle no lanndi wakkilaare mawnde, no lanndi wakkilaare tigi, tigi, tigi. Na fii tun ari duuɓi ɗi 3 a heɓi ko faalɗaa ko o wayi. Ko be wakkiloɗaa tigi, tigi si heɓa ko faalɗaa ko. هذه قصة صغيرة، لأنه في المغرب، أعطيكم بعض الإحصائيات. المغرب عندنا يعني الشريحة الأكثر نجاحا هي شريحة السيدات. شريحة السيدات. O wi haray no waɗi waɗanen qissa seeɗa fii Maroc. En anndu haray Maroc ɓe ɓuri heɓude laawol fii gañagol ngol tigi, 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 telen ɓee ɗoo sonnaaɓe. تصفيق حار للسيدات. السيدات، وأي سيدات بالضبط؟ ربات البيوت اللي ما عندهمش عمل، ما عندهمش وظيفة، عندهم بس رعاية الأبناء ورعاية الزوج والأمور المنزلية. ربات البيوت حققوا نجاح خرافي. Mu ne ban jigéen la kay amee chance bi ci Morocco? Jigéen xamante ne gars yi mu ngi ci biir kër bi, demul fenn, liggéey bi yëpp toppatoo xale, toppatoo jëkkëram. Ñoom ñoo gagné ci compagnie bi. Rewɓe homɓe gagné compagnie? Sonnaaɓe homɓe? Na de jannguɓe to haa na ɓe laf o faandi. Ko wonɓe ka nder suudu muɗum, golle mum ɗen fof ko dankagol paykoy muɗum koy, danko moodi muɗum. Hannde ɓe woni millionnaire ɓe. في أحد الأيام كنت جالس في سنة 2021 تقريبًا. سنة 2021 كنت جالس في مكتبي، وكان الجو ممطر، كان برد. أنا بتذكر إنه كان بداية السنة، وكان الجو ممطر والجو بارد. دخلت أحد السيدات، وهي كانت يبان من شكلها إنها ربة بيت، وعاملة ابن في ظهرها، أخذ ابنها الصغير. O wi ñande goo mo jooɗi ka office makko e nder Maroc, saa'i jaangol, debbo ari naati ka office makko. Saa'i jaangol, debbo on no sekki boobo muɗum on e ngol ɗon jaangol. Mu ne benn bés dafa toog si office am bi Morocco, benn jigéen duggal si taayim seddaay, dafa ànd ak xale am bi. ولما دخلت من المكتب، هي شافت العلامة التجارية، شافت DXN. وفي أحد الأشخاص تكلم ليها على DXN وقال لها إنه بإمكانك تغيير حياتك، بس اذهبي لهاي المكان. O debbo ɓay naati, o yi'i ɗum ɗo, DXN. Debbo wi, "Ha, min de goɗɗo goo wi'i lan wo, ngurndan an no waawi sansude. Kono yo mi ara mi yiida e mon ka DXN ɗo." Jigéen bi ñëw gis programme bi, compagnie bi, jigéen bi mu ne, "Man de gay wax na ma, ha, su ma ñëwee si moom, ma taxaw, suma dunda bi dafay ceeñ." والسيدة ما تعرفش أي شيء على DXN. هي عرفت اثنين، عرفت شيئين، معلومتين. اللي تكلم معاها قال لها معلومتين، قال لها DXN وقال لها عز الدين. اثنين، two. Jigéen bi xamul dara si compagnie bi. Li mu xam rek, ñaar rek mu xam. DXN bi ak Izzuddin. Xamul dara gannaaw loolu. Debbo mo anndaa fus, ko anndi wo ko honɗum ngo haalnaa ko fii Izzuddin e DXN. O ari o lanndi oɗo. أنا التقيت بالسيدة وهي حاملة ابنها، زي الابن الصغير، حاملة ابنها، وقالت لي إنه أنا عندي تحديات وبدي إنك تساعدني. اللي أرسلني قال لي بإنه لازم تذهبي على مكتب DXN وتلتقي بشخص اسمه عز الدين، وراح يساعدك إنه حياتك تصبح أحسن. Debbo on ari yi'i mo, wi, "Ha, min de ko addimmi ɗo, miɗo wondi e sonja ɗuɗɗo ka ɓeynguure am, sonja njano." Ɓe wi, "Yo mi ara ka ma, anndi Izzuddin, a wallay lan, ngurndan an ɗan sanso." Jigéen bi mu ne, "Ha, man de ñëw naa si yow." Gay mu ne, "Su ma ñëwee si yow, suma dunda bi dafay change, because dama nekk ci coono bu bari." عشان أعطيكم بقية القصة، أعطيها دفعة واحدة. I will give it in one shot, so then later you can translate. Okay, so, لما التقيت مع السيدة وجلست في مكتبي ودردشنا، فهمت إنه السيدة عندها تحديات كبيرة جدًا، بحيث إنه السيدة هي وزوجها وهي وأم زوجها وأطفالها في غرفة واحدة. يعني هم ساكنين في غرفة واحدة، الزوجة والأبناء، الزوج والأبناء وأم الزوج، كلهم جالسين في غرفة واحدة وساكنين في غرفة واحدة. وجات هي لعندي وعندها أبناء، عندها أربع أبناء، وقالت لي إنه أنا بعاني وزوجي مريض وأنا ما عنديش أي شيء عشان أساعد زوجي، ما عنديش دراسة، ما عنديش شهادة، ما عنديش أي شيء. أنا بدي إنك تساعدني. حكوا لي إنه DXN بتساعد الناس، أنا بدي تساعدني، احكي لي أي شيء أعمله، لكن أنا بدي إنك تساعدني وتحل المشكلة اللي عندي. Debbo on ari tawi mo ka office. O debbo wi, "Min e moodi an, e neene moodi an, e paykoy koy fof ko suudu goto men walta, chambre goto men walta. Chambre goto men walta." O wi sonja on ka, kanko, ɓiɓɓe makko ɓen, moodi makko, E enen fof ɓe waɗa e chambre gooto. O wi meɗen tampi moƴƴa moƴƴa. Jooni non ko armi ka maa ɗo an Izzuddin, ko ya wallu men ngurndan an ɗan sanso. Jigin mbi mune, ñawna si o. Man, suma jigir, suma xaley, suma yaay, yaay suma jigir, yëpp ñu ngi tëdd benn chambre, benn xurfa. Ñawna si o pour nga jàppale ñun, suñu dund bi change. Waaw. أنا لما سمعت قصة السيدة أثرت فيا بشكل كبير، وقلت أنا لازم أساعد هاي السيدة. حكيت لها: "هل عندك أموال تشتري بها قهوة، تشتري بها معجون أسنان، منتج؟" حكت لي: "ما عنديش ولا شيء، ما عنديش ولا شيء، ولا مليم ما عنديش." يعني حتى تجربة المنتج السيدة ما عندهاش حتى قدرة مالية تشتري أي شيء. On tuma o lanndii debbo on, "Est-ce que hiɗa mari ko sooda kafe walla pat walla saabunde?" Debbo wi'i, "Mbuuɗu mi alaa, mbuuɗu woni mi alaa." Mo laaj jigéen bi, "Ndax mun nga am jënda product yi, kufi bi walla caabu bi?" Jigéen bi mu ne, "Ha, man de benn dërëm awma ko. Benn dërëm awma ko." أوكي، فهمت بأنه السيدة ما عندهاش أي إمكانيات، ما استطاعتش تشتري أي شيء. أخذت، في عندنا إحنا مطويات، تعرفوا المطويات؟ مطوية، بروشور. أوكي، كان عندنا مطويات حول المنتجات، تتكلم على المنتج، مطوية صغيرة تتكلم عن المنتج، فيها معلومات حول المنتج، زي الكتالوج الصغير. عندنا مطوية للمكملات الغذائية، مطوية لمنتجات العناية الشخصية، مطوية للمشروبات. أنا أخذت مطوية، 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 وأعطيتها للسيدة هدية من عندي، لأن هي تكلفتها جدا لا شيء، سنت واحد ثمنها. أعطيتها وأعطيت للسيدة هدية، قلت لها: "هاي المطويات بدي إنك تحفظي هاي المنتجات، تحفظي مكوناتها وتحفظي شو هي المنتجات، وتذهبي عند السيدات جاراتك، الجيران الموجودة عندك وصديقاتك، ولو تعرفي صديقات صديقاتك وجيران جيرانك، ولازم تتكلمي معهم على المنتجات عشان تبني قاعدة استهلاكية من المستهلكين. وبعدين لما شخص بده منتج، تاخذي قيمة المنتج وانت تشتري المنتج وتعملي له التوصيل، وانت ينزل لك نقاط." On tuma, ɓayte debbo on alaa fus, o ƴetti bukkuuji ɗin, bukkuuji ɗin ka office, ka winndi ɗon fii ñaameteeji compagnie on. O wi mo ƴettude bukkuuji, okki mo mbuuɗi seeɗa kadi. Woni yaw ka saare jinnda, holla rewɓe ɗimmo e maaɗa ɓen, holla siɓɓe maaɗa ɓen. Kala arɗo suudi ga, si Allahu jaɓi, a heɓay pointji. Ɗin ɗon pointji ñande goo wayte wallitaade mo. Afta mo jeli enen bukku, compagnie bi, mo may jigéen bi. Mu ne ko demal nga won waa dëkk bi affaire compagnie bi. Ku ñëw jënd rek, inchallah, da ngay am point. Afta loolu la. والسيدة صارت تجمع طلبيات من عند السيدات، صارت تجمع من عند السيدة مجموع معجون أسنان، صارت تجمع من عند السيدة قهوة، صارت تجمع من عند السيدة كريم للوجه، صارت تجمع من عند السيدة الشامبو للشعر، صارت تجمع طلبيات من عند السيدات، وتيجي لمكتب الشركة تقتني المنتجات وينزل لها هي نقاط، وبعدين تقوم بعملية التوصيل. وبقت تعمل هاي العملية وتسجل عليها ناس، وحتى الناس يعملوا نفس الشيء، وصارت تسجل ناس وتجيب ناس وتسجل ناس وتجيب ناس ويعملوا توصيل الطلبيات. أول مرة تستهلك منتج حتى صار مدخولها 400 دولار. الله أكبر. كان أول مرة تستهلك فيه منتج. هاي من لا شيء، من لا شيء، يعني من لا شيء صنعت شيء. ليش؟ شو السبب؟ لأنه في عندها دافع. تعرف شو الدافع؟ تعرف شو الرغبة المشتعلة؟ الرغبة المشتعلة هو البيت الصغير، مش بيت، مش يعني منزل، لا، لا، غرفة. هي ساكنة في غرفة، هي وأولادها وزوجها وأم زوجها، وزوجها عاطل عن العمل ومريض. كم الشعلة اللي راح تكون عند هاي السيدة؟ هل عندك هاي الشعلة؟ O wi ndaari dey, debbo wonnooɗo hari alaa fus, no waalo e suudu wooturu, kañum e moodi mum, e paykoy mum, e neene moodi muuɗum. Kadi moodi makko no nawni. Ɓay o ƴetti debbo on yalti on tuma no jinda e saare nden. Kala faalaaɗo bagage, jonna mo mbuuɗi, yo soodanan pat, debbo on ara sooda. Soodanan saabunde, debbo on ara sooda. Soodanan kafe, debbo on ara soodana ɓe. So soodanii ɓe, o henndoo pointji ɗin, o naɓana ɓe bagage on. Ko non o gerdi, o gerdi, o gerdi, o gerdi. First bonus makko on, o addi henndaade ko jelu, ko 400 dollars. Fuɗɗinoo tawi alaa hay e fus o fuɗɗoraaki. 400 dollars. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Jigéen bi start jël ku bugga saabu mu ñëw mu jëndal ko, ku bugga maajun pat mu ñëw mu jëndal ko. Noonu la demee ba jigéen bi first bonus am bi 400 dollars. Ko amoon dara démb, dara, dara, tey first bonus bi 400 dollars. Naam. شو نتعلم من هاي القصة؟ قبل ما أحكي لكم شو وقع للسيدة، قصة العبرة منها هو إنه لو جاء عندك شخص وقال لك: "أنا ما عنديش تمن أشتري به منتج"، قل له: "هاي مش عذر، هاي مش عذر، بإمكانك تصنع التغيير." الإخوان تكلموا على ثلاث خطوات للنجاح في DXN: استهلك المنتج، شارك المنتج، وابني الفريق. هاي ثلاث خطوات للنجاح. لكن لو الشخص ما عندوش إمكانيات يستهلك المنتج، شو يعمل؟ مش مرحب بيه في DXN؟ لا، بالطبع مرحب بيه في DXN، بالطبع مرحب بيه في DXN. لازم يتبع هاي الخطوات. توجد دائما طريقة للنجاح. لذلك الرغبة المشتعلة وما فيش مجال للمستحيل هو اللي يخلق الفرق في النجاح اللي يوصل له الفرد. O wi haray DXN! DXN! Gambia! هاي هي الرغبة. تسمعوا؟ لأنه احنا الأخ كوليبالي في البداية تكلم معاكم، لأنه احنا شعارنا دايما نمشوا لأي بلد من البلدان ونقولوا DXN number 1. تعرف ليش الناس تقول number 1؟ انت حاليا أو أي شخص من الأشخاص لسه ما لمسش شو هي DXN، لسه ما تشبعش بفكرة DXN. تعرف أنا لما أجي بعد 6 شهور وبعد سنة وتكون فهمت معنى DXN، وDXN غيرت حياتك، وتلتقي الدعوات من عند الناس، لما الأخ كوليبالي راح يقول DXN، أنت راح تنط من مقعدك وتقول number 1. تعرف ليه؟ Mu ne amul ngant pour DXN. Man mun ma jënd produit, nekkul ngant. Man awma xaalis, nekkul ngant. Gis nga kii amul dara, muy start, mais tey alhamdulilah mu ngi am xaalis yu bari. Mais mu ne lan la mooy raxba mustaila, mooy bugg bugg ba ëppa. Mooy lan la? Mu ne du wax dara tey, dafay bàyyi ba after 6 months ba 3 months, fekk start nga jël bonus, start nga xam compagnie bi, start nga am xaalis ci compagnie bi. Su waxee fii DXN, dangay jël toog bi nga taxaw number one, because xam nga lan la mooy DXN. O wii, wi'ugol min mi alaa goɗɗum, maa mi anndaa goɗɗum, ɗum wonaa nganto e compagnie DXN o. Ndaara o debbo ɗo, ko mo alaano fus, no ñawi, no ñawra, no waalo e suudu wooturu, kañum e famille mum fof, e neene moodi mum e moodi mum. Kono hannde ko heɓde jawle heewɗe, o wi o timmini qissa on jooni. O wi kono fewndo mo anndi en anndaa DXN. O wi ɓaawo lebbi 6 o aroyay, ma hitaande o aroyay, tawa a fuɗɗike memde dollar ɗiɗi. A fuɗɗike annde compagnie on. So wii ɗo DXN ko a maƴƴay tan, ñannga ngal ta barotoɗaa ngal, inna number one. نعم، هي الرغبة تبع DXN number one. لما نمشي لبلد لسه في البداية، بنقول DXN، نقول number one، DXN number one. لكن لما يكون النجاح قوي وتقول DXN، القاعة كلها تقول number one. Ok, mu ne. كنا مؤخرا، كنا في مؤتمر بدبي. مؤتمر دبي يجتمع فيه كل دول العالم. كل دول العالم تيجي وجميع رايات. أظن أنكم شفتوا فيديوهات. نعم، نعم. جميع رايات العالم تكون موجودة. صح. أول دولة في العالم من حيث المبيعات والعمولات والنجاحات والقيادات في العالم هي دولة البيرو، وثانيا دولة بوليفيا، وثالثا دولة المكسيك. المغرب في المرتبة السادسة رغم كل هاي النجاح. الله أكبر. لسه في المرتبة السادسة. وكنا في هاي اللقاء مع أهل دبي، مع ضيوف اللي جاوا من دولة البيرو والضيوف اللي جاوا من دولة بوليفيا. تخيل معايا لما أحد القيادات مع دولة البيرو يقول DXN، تعرف القاعة كيف يصير حالها؟ لا. زئير الأسد. تسمع number one، تزعزع القاعة. O wi wo ka fuɗɗoode DXN e leydi, si ɓe ari ɓe inni DXN, ɓe waɗi number one. Sabu on no ɓe anndaa woni DXN. O wi kono si aroyi haa tawi woni ɓe anndi ko honɗum wiyetee DXN tigi, tigi, tigi. So wi ɗo number one, so wi o DXN, si ɓe maƴƴi gata, si ka ngayuuri naati. Number one, o wi Peru, e Bolivia, e leyɗe goo, e leyɗe goo. Fewndo o ɓuri towde daraja e compagnie on ko Peru. Hikki ɗon Bolivia, baada Bolivia, Mexico. O wi Maroc ko number six fewndo sa'i ɗon. Ɓe e wakkilaade, ɓe heɓi factory, ɓe heɓi 3 million members e nder Maroc, 3 million. Kono ɗum e ɗum ko ɓe number six. O wi kono inchallah ñande goo si o aro hiɗo soyni ɗo DXN, si en maƴi ɗo taw o dow ga. Waaw, mune defañi o benna bes inchallah, si ñewi o fii, si wayi DXN, di nga gis dara, because tey, gars yi am ne benn jotaay fale Dubai. Waa Peru, hangal ñaata moo ñëw? Ñaata kam jaawon min Peru? Azunnu 1200. 1200, naam. Ra'aytum allazina jaa'u, ku ñëw from Peru to Mali, to Dubai. Ay programme, xam nga ñaata people? More than 1000 people. Si gars yi waxee DXN Peru, nga dégg number one. Number one. When they say DXN Peru number one, all other countries did. كل البلدان الأخرى جلست. ليش؟ لأنه البيرو تعرف كم مبيعاته في الشهر؟ تتجاوز 14 مليون دولار في الشهر. Allahu akbar. تتجاوز 14. Product, different, different. Morocco am na more than 140, 50 products. Mais compagnie bi am na more than 500 products. Compagnie bi la. نتكلم على نظام حقيقي. شو نقصد بنظام حقيقي؟ نظام عادل. نظام ما يعرفش مين اللي جا الأول ومين اللي جا الأخير. لا، لو أنا جيت اليوم 2026 اشتغلت وبعدين نمت شوية وتسجل معايا واحد في 2028، بإمكانه ياخذ أكثر مني وأحسن مني وينجح حتى أحسن مني. ما عندهاش مسألة أسبقية. الأسبقية لمن يشتغل ولمن يعمل. Ok. Compagnie on o alaa addu o, sa addi o, o adda o. Mi woni hoore ma, ko woni hoore o. Ɗum alaa toon de. Compagnie on ko lanndii ko golle. Si mi winndike ɗo hannde, mi waalike, mi ɗaanike, goɗɗo ari ko arta o winndike, so o golli o heɓay ɓuran mi. Ɗum woni ko mi winndi mo. Donc alaa wi'ugo min adii compagnie ga, mi ɓuray on jawdi, alaa. Compagnie on ko golluɗo o mari goɗɗum. Compagnie mi amul man la dugal, il faut ma oppala, yawta nga dugal ki, nga okka pop, nga oppal goku, non, non. Compagnie bu li mu laaj ci liggéey la. Soo duggee tey nga liggéey, de mun nga oppa ko dugga fii after 5 years back. Soo duggee tey nga liggéey. Mais soo duggee tey liggéey doo dara, keneen ñëw after 3 years mu dugga, mu liggéey, mun nga la oppa. النظام، كيف نقول نظام حقيقي؟ نظام يعترف شيء واحد، a system that recognize only one thing. بس شيء واحد. شو هو الشيء الواحد؟ العمل، العمل، العمل فقط. Mu ne compagnie bi dafa gom benn rek mu gom. Benn rek, amul ñaareel. Benn rek. Lan la muy? Mooy lan la? Liggéey, liggéey, liggéey. Soo liggéeyee nga am. Compagnie bi ko huunde wootere pet lanndi, huunde wootere pet ɓe lanndi ma. Huunde alaa ɗimmo. Ko ya gollu, ya gollu, ya gollu. الشيء الأخير أو الشيء الثاني، الثالث، DXN فيها قصص حقيقية. الأخ صالح حكى لكم قصته، حكى لكم قصته من مهندس، كيف كان موظف واشتغل وبعدين قدم استقالته في الوظيفة، وقصص، قصص أخرى في المغرب، في تونس، في الجزائر، في السنغال، في نيجيريا، في غانا، في كل البلدان العالم. في قصص حقيقية لناس غيرت حياتها من صفر أو من ناقص عدد معين إلى نجاح جدا قوي. Waaw. Mu ne compagnie bi am, mo history bi, Oustaz Sali wax na fi léegi naka la dunde woon, naka la nekkoon noonu, si liggéey bi, si compagnie, yeneen compagnie, naka la sonne. Mais nit ñu bari am neen history. Mais compagnie bi dafay jox la history bu correct, bu baax. Ëllëg da ngay toog nga wax, "Ah, man de dama nekkoon fale at yu bari, aw ma woon dara. Mais tey suma dund bi jefa ceeɗi." O wi compagnie on ko yewta en kon ko qissaaji goonga. Qissaaji ɓe Gambie, maa ɓe Sénégal, maa ɓe Ghana, maa ɓe Morocco, maa ɓe Nigeria. Tampunooɓe hanki, sonji hanki, hannde DXN sanji ngurdam maɓɓe ɗan, ɓe wonti millionnaire. قادة حقيقيين. لازم نفهم إنه شركة DXN مش شركة بس بتسوق المنتجات. لا، لا، لا. DXN هي اللي تزرع المادة الخام. تعرف الصابون اللي تغسل بيه وجهك، معجون الأسنان اللي تحك بيه أسنانك، أو القهوة اللي تشربها، مين جات المادة الخام؟ المادة الخام مزروعة في المزارع الخاصة ب DXN حول العالم. هاي من أكبر المزارع والمصانع الموجودة بجهة ومقاطعة قدح بدولة ماليزيا. O wi haray ka on ɗo yiide ɗo ko ɗo wiyetee Qadah nder Malaysia, ko ɗo woni yiide ɗo ni. Ko ɗo woni place men mawɗo on tigi tigi. E remay haa paren, adde moƴƴinen ɗo. En soodanta hay gooto goɗɗum. Ko e remu, adde moƴƴinen ka factory meɗen. Ñu ñëw defar yëpp. Ci fii mooy Qadah, ci biir Malaysia. Qadah. إن شاء الله. Ñu béy, suñu béyee ba pare ci tool bi, ñu indi ko fi ñu defar ko. Ñu ñoo ko moom. وإن شاء الله نعمل لكم زيارة، الناس من دولة غامبيا، إن شاء الله تذهبوا وتزوروا المزارع والمصانع الخاصة ب DXN. Inchallah. Mu ne benn bés ñu am fi, inchallahu, membre yi jógee fii dem ba fii gis programme yi, factory yi ak yëpp ci biir Malaysia. O wi ñande goo, inchallah, en fof meɗen prépare ɗo, ɓe naɓa en, yen yi'en nde ɗo nokkuure e nder Qadah, yi'en usine ji ɗi, yi'en gese ɗen. الأخ صالح اللي معكم ذهب مرات كثير لهاي المكان، وإحنا ذهبنا لهاي المكان مرات كثير، لكن بدي أسأل من الجمهور، مين بده إن شاء الله يزوروا المزارع والمصانع ب DXN؟ ما شاء الله. ما شاء الله. O wi haray Oustaz Saleh, o yehii to laabi ɗi hewɗi ɗo. Kan kadi o yehii ɗo. Enen kadi hombo faalaa yahugol ɗo? Ko buga dem fii? إن شاء الله، إن شاء الله تعملوا زيارة، لأنه من بين الامتيازات الموجودة عندنا هو شيء بنسميه الرحلة الدولية المجانية. كل سنة عندكم هاي البرنامج. شو هاي البرنامج عز الدين؟ برنامج سهل، برنامج إحنا نعطيك target، نعطوك نقاط، هاي النقاط مربوطة بالمبيعات، أنت تربح مبيعات وعندك عمولات، لكن بنعطيك target، بنعطيك هدف. لو حققت الهدف أنت وفريقك، هاي مجموعة من النقاط، إحنا تربح رحلة مجانية بالأكل والشرب وتذكرة الطيران والجولة السياحية، كل شيء. الأخ صالح ذهب لكثير أيوه. كثير من الرحلات الدولية، وإن شاء الله هاي البرنامج مفتوح لأي شخص، هو رحلة دولية مجانية. لما تحقق ال target اللي عندك من النقاط، تمشي تسافر لسواء وجهة معينة، ماليزيا، تركيا، المغرب. حاليا كانوا بدبي، على ما أظن شفت الفيديوهات، كانوا بدبي. هاي رحلة مجانية، رحلة مدفوعة التكاليف من الشركة. Ok, mu ne pour nga ñëw fii, walla nga dem Dubai, walla nga dem Saudi Arabia, walla Morocco, am nañ point li ngay def. Point yooyu soo ko amee rek, inchallah, nga mun a dem. Maybe point bi ngay dafay def ko, ñoo ko xam. Mais soo ko defee rek, nga am ko rek, da ngay dem, inchallah, si at bi, nga dem maybe Malaysia, nga xool fii, walla nga dem Morocco, walla Dubai, walla Turquia, walla Saudi Arabia. Inchallah, boobu, bés boobu dina ñëw, inchallah. Ɓe wi, inchallah, ñande goo, ñande goo ɓe waɗana en programme, ñande goo, taw ɓe waɗana en point ji ɗi weɓeten. Sa heɓi ɗi point ji ɗo rek, hara ɓe naɓa en, inchallah. هاي ماليزيا قدح. نتكلم عن المزارع ونتكلم عن المصانع. نتكلم على الأحواض السبايرولينا. أحواض السبايرولينا بماليزيا قدح. نتكلم على أحد أكبر المصانع ما شاء الله. ب DXN بدولة الهند، مصنع DXN بتلنغانا. ما شاء الله. بدولة الهند. نتكلم على كل هاي الاستثمارات تخص شركة DXN. يعني لما نتكلم على مبدأ حقيقي، نتكلم على مشاريع حقيقية، ما شاء الله، على إنتاج حقيقي، لأن DXN هي اللي تزرع المادة الخام وهي اللي تصنع المنتجات اللي من بعد توصل للمستهلك النهائي. O holli on ɗo Thaïlande, India, Indonesia, o holli on ɗo nokkeeli heewɗi e Malaysia. O wi ɗum ɗo fof muɗum yo anndu ko compagnie tigi tigi remetee spirulina, ma cordyceps, ma ɗo reme fitor reishi, e ko nanndi e muɗum, fof ko ɗo remetee. نعم. حتى في المدخل، تعرفوا هاي الشكل الجميل، الشكل الهندسي اللي عملوه على شكل معماري، يشبه، تعرفوا شو يشبه؟ يشبه فطر الريشي، فطر الجانوديرما. هاي الشكل الهندسي الموجود في الأعلى. أيوة. هنا أي مكان؟ تايلاند؟ هند. أوكي. هنا هند. India. Ɗo ko India ni, o yii ɓe ƴettu ɓe moƴƴini comme phytorégis on, Malikul Asab on, ɓe moƴƴini lampuuji ɗin, ɓe réguli haa moƴƴi, inchallah. نتكلم على استثمارات عملاقة موجودة على مستوى العالم. Ɗo fof ko usine ji compagnie on ni, usine ji compagnie tun ɗo yiɗi ɗon. كل هاي المصانع اللي تصنع المنتجات عندها رقابة جدا عالمية. نتكلم على الرقابة الخاصة بتفحص ال ISO 9001، ISO 14001، حلال certificates. كل منتجات DXN هي منتجات حلال وعندها طابع الحلال. Mu ne compagnie bi dafa am certificat yu bari, ISO, TGA, halal, yëpp xamante ne dafa am, won la compagnie bu am doole la. Compagnie on no mari ko wiyetee kon diplôme ji mawnuɗi, TGA, ISO, ISO 9001. Halal, e ko nanndi e mum fof ko diplôme ji mawnuɗi, hollayɗi compagnie marɗo doole, marɗo doole tigi tigi wiyetee DXN. شهادات كثير عند DXN. نعم. شهادة ال GMP، Good Manufacturing Practice، شهادة ال HACCP، كثير من الشواهد اللي عندها مصداقية وتثبت قوة المنتج على المستوى العالمي. هاي مش شهادة بس على مستوى ماليزيا، ولكن على المستوى الدولي والعالمي، حيث أن منتجات DXN مصرح بها في كل البلدان، حتى من الدول الأكثر تعقيدا، أستراليا، أوروبا، أمريكا، أمريكا اللاتينية، إفريقيا مؤخرا. Mu ne compagnie bi dafa am recognize àdduna bi yëpp, àdduna bi yëpp dafa war di recognize. E Australia, America, Europa, Africa, fof no hooli compagnie on teddini fii makko. Àdduna fof ko yawɗa o. Àdduna on fof. لما نتكلم على DXN، DXN قوتها في التصنيع تصنف من أقوى، لأن مش عارف هل عندكم هاي المعلومات ولا لا. For your information, DXN is the largest spirulina producer in the world. Mashallah. And DXN is the largest Ganoderma, which is reishi, a type of mushroom. It's the largest reishi or Ganoderma company in the world. Mashallah. O wi compagnie DXN on ko enen woni ɓurayɓe remude aduna Allah on fof, spirulina e reishi, woni phytorégis, walla Malikul Asab, walla Ganoderma. Enen woni ɓurayɓe remugol ɗum aduna Allah on fof. Kadi ko nde huunde ɓuri marde jawdi aduna Allah on fof. Ñun compagnie DXN ñoo gën a am laan bu gën a mag si aduna bi yëpp kuy béy spirulina ak phytorégis. Phytorégis mooy Ganoderma, mooy Malikul Asab, mooy lingzhi walla reishi, am na tur yu bari. نتكلم على أحد أقوى المصانع على مستوى العالم، مصنع DXN بدولة الصين. استثمار اللي جدا ضخم، تصنيع على مستوى العالم، توزيع على مستوى العالم، وإن شاء الله تفتحوا هنا في غامبيا. إن شاء الله. وتجيكم المنتجات إن شاء الله. من مصانع العالم كله. إن شاء الله. DXN في العالم حاليا عندها أكثر من 15 مصنع حول العالم. Machallah. O wi compagnie DXN noon, ɗo ko ɗo wiyetee Siin. Ko usine, factory ɓurɗo mawde aduna Allah fof. Factory ɓurɗo mawde, kala factory on ka hoto leydi o, ɗo ɓuri mawde factory ji fof majji. Ɓuroowo gollude golleeji fof majji. O wi oɗo mo golla continent ji heewɗi e nder fedde ñallal. O wi inchallah ñande goo en heɓay wano o enen kadi Gambia ɗo si Allah jaɓi. Factory tawa en fof en golla e makko. Di ngeen gis ni factory yi won na bi benn léegi léegi moom mu ngi Siin. Factory bu mag mag mag. Mu ne inchallah benn bis Gambia am bu ëpp loolu. نتكلم على مصنع القوي الآخر، مصنع المكسيك، أحد المصانع القوية على مستوى دولة أمريكا اللاتينية. Hiɗen faala yewde Mexico kadi, en iwi Chine, Chine ye Mexico. مشاريع جدا قوية. قبل ما أجي لدولة غامبيا كنت حاليا أشتغل على مشروع جدا قوي، مشروع القارة الإفريقية. حاليا راح يكون عندنا أحد أكبر المصانع على مستوى العالم بدولة المغرب. Machallah. O wi haray ko arta ɗo e balɗe ɓe waddani programme waɗugol usine. Tawowo ko ɓurɗo mawnude usine ji aduna Allah on wono Maroc. Fuɗɗanooma golleede, ni mo golleede usine ɓurɗo mawnude usine ji ɗin wono Maroc. Ɗum woni golle fewndo sa'i ɗo. Mo this time mo ngesi benn programme Muy benn factory bu gën a mag si compagnie, si factory compagnie yëpp mu nekk Maroc. Loolu la nekk si Zidane, xamante ne factory boobu moo gën a mag si factory àddina yëpp, incha Allah. لذلك إخواني أخواتي، سيداتي وسادتي، mesdames et messieurs, ladies and gentlemen، لازم نفهم شيء واحد، إنه DXN هي الشركة رقم 1 في المغرب، هي الشركة رقم 1 في أمريكا اللاتينية، هي الشركة رقم 1 في ماليزيا، هي الشركة رقم 1 في الشرق الأوسط، وأقوى وأول شركة بيع مباشر تقوم ببناء مصنع بدبي هي شركة DXN. Masha Allah. O wi yo anndu o compagnie DXN ko o number 1 e nder Maroc, ko o number 1 e nder Dubai, ko o number 1 e nder Middle East on, ko o number 1 e nder awa leyɗe heewuɗe. Oɗo compagnie DXN, yéen ñun ñu xam compagnie bi dafa nekk number 1 ci biir Maghrib, muy Morocco ak réew yu bari bari, dafa nekk number 1. Ba pare dafa nekk number 1 si am compagnie àddina yi xamante dafay liggéey façon liggéey yi nii mooy health food. سيداتي وسادتي، لازم نفهم ونشارك معكم قصة صغيرة. تعرفوا العائلة الحاكمة بإمارة دبي؟ تعرفوها؟ نعم. العائلة الحاكمة في الشيخ حمدان. مين يعرف الشيخ حمدان؟ أوكي. لازم نفهم إنه الشيخ حمدان هو أكبر المستهلكين لقهوة DXN بدبي. عنده كل الاختيارات، إنه بإمكانه يشتري أي قهوة من أنواع القهوة الأخرى، عنده كل الإمكانيات، لكن إلى يومنا الحالي لا زالت الطلبيات، باقي الكميات، ترسل لقصر دبي من أجل استهلاك قهوة DXN. هاي إن دل على شيء، دل على شيء واحد فقط: الثقة والمصداقية والأمانة. O faala yewde hunde wootere, o yii ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko yahay ɗum e hoore ɓen Dubai, lanɗo Dubai mo ine Cheikh Hamdan, kanko woni hooreejo Dubai tigi tigi. O wii ko kanko ɓurata ñaamude fayda ko wiyetee on café DXN walla gollira piiji DXN. O meeɗaa sansude ɗum. Ɓe jogii ko ɓe multi-billionnaire, walla ɗaɓɓude goɗɗum ngoo, kono ko ɗum ɗo woni ko ñaamata ñaameteeji DXN. Sabu honɗum? O heɓaani café walla goɗɗum ko moƴƴi ɓuri piiji compagnie DXN ɗin. Woni Cheikh Hamdan, naam. لذلك إخواني أخواتي، لازم كل واحد، each and everyone needs to take a decision, and decision has to be made today. So today you can create the difference. O wi hannde ko ya a jooni ko ya ndaar ko honno sanzirta fii ma on janngo. Allah hollima laawol ngol, ko honno sanzirta jooni ko e ma heddi. DXN ليس لها فقط المنتجات، وإنما DXN في فترة كورونا. تتذكروا فترة كورونا؟ مين عجبته فترة كورونا؟ Ko o wi corona, o annditi corona ga? Ɗo faami fii corona ga? Xam ngeen affaire corona bi, ah? Muy DXN time corona, mu ngi ñëw wax. في فترة كورونا DXN قامت بأكبر الاستثمارات. في نفس الوقت عدد كثير من الشركات أغلقت، عدد كثير من الشركات قامت بتسريح الموظفين. DXN في فترة الكورونا قامت ببناء أكبر عدد من المصانع، وقامت بإطلاق منتج جديد اسمه منتج الباقات السياحية. Mu ne DXN time corona fekk compagnie yëpp mu ngi tëj, mu ngi daw tëj, daaxa liggéeykat yi. Time boobu DXN dafa dem ci kaw, jënda plane yi, jënda, daal dem ci kaw. Time boobu noonu, time corona bi, time boobu xamante ne compagnie bari mu ngi daan, mais DXN time boobu Yàlla dem ci kaw, because compagnie dëgg la, nekkul compagnie caaxaan. Ko compagnie DXN ka saa'i corona ko ɗon o ɓuri heɓde doole sax, parce que ɗon o ɓuri marsinde ñaameteeji makko ɗin, o ɓuri soodde leyɗe, sooda piiji heewɗi, o ɓuri heɓde doole ha saa'i corona. DXN قامت ببناء المنتجعات لأعضاء DXN، قامت ببناء هاي المنتجعات لكم أنتم. أنا ذهبت لهاي المنتجعات، أخ صالح ذهب لهاي المنتجعات، عدد كثير من الإخوة في المغرب. المغرب كان أول بعثة ذهبت لهذه المنتجعات. هاي المنتجعات ملكية DXN. DXN قامت بتجهيز هاي الأماكن الفاخرة لك أنت ولأسرتك. O yii ɗum ɗo ko saa'i DXN ɗum ɗo, ko saa'i corona ɗum ɗo golla. Ɓe moƴƴini piiji, place uji mawɗi, laɓaaɗi, fotuɗi, fii men enen ɓee ɗo men mbaaɓe DXN. يمكن نعمل لكم لقاء، نشرح لكم كيف هذه الباقات بإمكانك السفر أنت والأسرة بثمن جدا قليل، وتمشي أنت والأسرة وتستفيد من الباقات بالنقاط. يعني تكون كسائح، تمشي كسائح، تستفيد من هاي الباقات، وبعدين تحصل على نقاط أنت وفريقك أو أنت وأسرتك. O wi, inchallah, waɗana en programme, tawa heɓa e point ji, ko honno waaweten yaawde ɗi place ji e nder Malaysia walla e nder nokkeeli goo, nokkeeli goo, inchallah. Who wants to go to the lifestyle packages? مين بده يمشي للباقات السياحية اللي تكلمنا عليها؟ أنت والأسرة. Na, an e famille ma fof muɗum. إن شاء الله. في عندنا ثلاث أماكن سياحية. المكان الأول هو السايبرفيل. السايبرفيل هو الشركة الأم، مساحتها 1 كيلومتر. راح أشارك معكم الصورة. وفي جزر سياحية اقتنتها DXN في فترة الكورونا بجزيرة لنكاوي، وفي المنتجعات السياحية بجزر البينان. Ok, o wi haray ko ɓurɗen marde kam mo hino ka yeyte ndaarugol enen yimɓe DXN e nder Malaysia, ka wiyete ɗon Cyberville. Suudu ndu ko ndu kilomètre, kilo. Suudu ndu ƴettata kilomètre leydi. Jundi e yanji. Ko ɗon maha haa regili, ɗon inchallah yahay ɗon ñande goo ndaarugol ɗon. E Lankawe kadi, e nokkeeli goo, e nokkeeli goo ɓe moƴƴini, ka yeyten inchallahu ndaarugol e nder Malaysia e leyɗe goo, e leyɗe goo. كل هاي المنتجعات تسمون عربية، هؤلاء تسمون عربية. لأن هؤلاء لا يسمعون عربية. تفهموا العربية. نعم. كل هاي المنتجعات السياحية مفتوحة لكم وهي لكم. العدد كثير من الدول تذهب لهاي الباقات، تستفيد من هاي الباقات السياحية هي والأسرة. يعني لما نتكلم على DXN ما نتكلمش بس على فطر الريشي أو على سبايرولينا، لا، نتكلم على نمط حياة كامل فيه سفر، متعة، أحلام، مال، نجاح، صحة، سعادة، كل شيء. O wi en wolta ɗo fii kafe tun walla spirulina walla fii sabunde ma bat. O wi toon kadi piiji goo tawata hiñi ko a ƴeway ka plane ji, ɓe jippinoya ma e leyɗe goo, e leyɗe goo, annda aduna Allah on, faama aduna Allah on, heɓa nafooreeji goɗɗi ko e nder aduna Allah on kadi. Waaw. هاي هو السايبرفيل، هاي هي الشركة الأم بمنطقة سايبر جايا، قريبة تقريبًا من العاصمة كوالالمبور بماليزيا. مساحتها 1 كيلومتر، فيها مكان مجهز كفندق يمكن أنت تذهب وتجلس فيه كعضو، تجلس فيه، وفي أيضًا قاعات محاضرات وفي كل شيء من هذا القبيل. لو شفت الفيديوهات تبع DXN راح تلاقوا بأنه يوجد فيديوهات كثيرة حول هاي المكان. Inchallah. Ɗo wiyetee Cyberville, ko takko capital, e nder capital wongal ngal e nder hono wiyetee, awa, Malaysia. Ñande goo, inchallah, yahay ɗo yaade ngeɓe nguuriiji men. أوكي، نختتم إن شاء الله لقاءنا بقصة صغيرة. تعرفوا هاي الضفدع؟ Ɗon anndi totiiru, ɗon anndi ko e toti kon ka. نختتم بقصة صغيرة وبعد Inchallah, ɓe fala yewde seeɗa fii qissa totiiru ɗo. في أحد الأيام Wo ñande goo. كان في ضفدع موجود ببئر. Tawi totiiru no e nder woyndu. كان عنده حياة جميلة، موجود عنده كل المعطيات، كل الحياة، في عنده أكل، شرب، نوم، كل شيء. Totiiru ndun ka nder woyndu, ndu ɗaanto ton, ndu ñaama, ndu ñaama e ton, ndu fowto, ndu fowti daal. في أحد الأيام كانت في سلحفاة جات على جانب البئر، بان لها في ضفدع موجود ساكن بالبئر. Ñande goo kekuwal ari ka sera woyndu, yurni, hayni totiiru ndun ka nder woyndu. السلحفاة تكلمت مع الضفدع من البئر وحكت له: "أنت شو تعمل في البئر؟" Kekuwal ngal lanndi totiiru ndu, "Honɗum watta ka nder woyndu ɗo?" الضفدع قال لها: "أنا عايش في البئر، دي حياتي، أنا عندي كل شيء، عندي الأكل والشرب والنوم، عندي هاي الحياة." Totiiru ndun jaabi, "A, Miɗen kadi rewoydu ɗo, miɗo fowti, miɗo ñaamude, miɗo yarde, miɗo ɗaanaade. السلحفاة قالت للضفدع: دي مش حياة، الحياة في البحار، في المحيطات، في الغابات، في حياة جميلة في الخارج، هاي مش هي الحياة. Kekkuwal ngal wi totiiru ndun: Ƴaw, e nder ndu woyndu, aduna on no yaaji, ndaari baharuuji, ndaari saharaaji, ndaari ley leɗɗe. Aduna on no yaaji, aduna on naga nder woyndu ɗo haaɗi. الضفدع ما صدقش الوضع، قال: لا، ما يمكنش، ده أنا هي الحياة، أنا يعني لما ازدديت في الحياة شفت هاي الموضوع، شفت هاي الأمور دي، بس الحياة، يعني أنت تتكلمي على أمور خرافية. Totiiru ndun wi: An, kekkuwal ɗan wala fiyo goɗɗo anndaa fii mum, aduna no woodi, no woodi ka yaaji ɓuri ndu woyndu. Menen ko ɗo men, ko men faalaa on men heɓde ɗo, menen men yaata e nokku. لكن السلحفاة بقت مصرة على الضفدع حتى تقنعه إنه في حياة أحسن في البحار وفي الغابات وفي السماء، وفي حياة جميلة خارج البئر. Kekkuwal ngal wi: Yaltu, mi holla ma, yi'a naange ngen, yi'a baharuuji ɗin, yi'a aduna on, annda ngurndan ngon no woodi an kadi. في النهاية قرر الضفدع إنه يخرج من منطقة الراحة ويمشي مع السلحفاة ويشوف العالم اللي تكلمت عليه. On tuma ka lannoode, kekkuwal ngal, totiiru ndun wi: Jooni awa yo mi yaltu, mi ndaara ko woodi si ko goonga. Si no woodi ko ɓuri yaajude ndu ɗo woyndu, acci mi yaha mi ndaarta ɗum si ko goonga. لكن للأسف أصدقاء الضفدع اللي كانوا موجودين في البئر بقوا في البئر وعاشوا في البئر وماتوا في البئر. O wi ko yurmi kon, ɗum ɗon totiiru yalti, yii aduna on, anndi aduna on. Kono goreeɓe mayru on heddi ka nder woyndu ton, wuuri nder ton, maayi nder ton, yaltaali. لكن الضفدع اللي خرج يكتشف الحياة وخرج يشوف، اكتشف بأن السلحفاة كانت على صح، وإنه الحياة اللي كانت عنده موجودة بالبئر كانت سجن وليس حياة. Ko nden ñande ɓe totiiru ndun yalti e nder ndu woyndu, yii aduna Alla on, tawi aduna on jaka no yaaji, wanaa e nder woyndu haaɗi, jaka ko kaso ndu wonnoo jaka. E ndu wuuri ngurndan labaaɗan. أنت أو أنت حضرت اليوم، هاي يعني إنك خرجت من البئر. O wi: Ya anndu hannde a ari ɗo, wi'a yaltu ka nder woyndu an kadi. يعني إنك بشكل منطقي صرت سلحفاة. O wi exemple hannde, hiɗen waywa ngal kekkol arno ngal no haalande, ɗum totiiru o yaltu nder ton. في طريقك للمنزل بعد هاي اللقاء، في طريقك للمنزل راح تلتقي بكثير من الآبار. Ɓe wi nde ɗa hoota ɗo ka suudu a fottay abar. Whales. Aywa, inchallah. آبار. A fottay e boyli heewɗi. بئر يعني. Naam, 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 fahimna. راح تلاقي آبار كثيرة في الطريق وفيها كثير من الضفادع. A yi'ay boyli bus e sera laawol ngol, yi'ay totiiji heewɗi o nder ton. راح تتكلم في البئر الأول وتحاول تشرح إنه الحياة في المحيطات وفي الأشجار وفي السحاب، وإنه في حياة أجمل وأكبر وأحسن. Wo sa inni yi'a haalan ɗum totiiru yaltu nder ton, no woodi ngurndan labaaɗan fotuɗan, ndu hooltaako. لكن كثير من الضفادع مش راح تصدق القصة. O wi, ɗum? مش راح تصدق. Aywa, o wi totiiji bus goonginaano kekkuwal ngal. هل راح تتوقف أنت كسلحفاة؟ Ɓe wi haray ko ya a wonay a hooltaako, a wowlataa, sabu kekkuwal ngal wowlna totiiru ndu yalti ka nder ngayka. هل راح تتوقف؟ An kadi a wowlay, a wonay a wowlataa. Yes, no? No, yes. هل راح تتوقف؟ On darton wowlataa. No, of course not. Wowlanee jamaa on. Naam. راح تستمر في المشي، لأنه اللحظة اللي راح تتوقف، تذكر إنك يمكن ترجع حتى أنت للبئر. استمر في المشي واستمر في الكلام إلى غاية ما تلاقي ضفدع عنده الجرأة الكافية يخرج من البئر. ضفدع الأول، الثاني، الثالث، العاشر، ال20 كافي من أجل بناء صرح عملاق وصرح ناجح. O wi haray ko ya eto, eto, wowla, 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 haa Allah waɗa gañuɗaa ñande goo, inchallah. كثير من الناس تكلمت معي وتقول لي: عز الدين، أنا أتكلم مع ناس، لكن الناس ما تقتنعش بفكرتي، ما تقتنعش بمشروعي، ما تقتنعش بكذا. لأنه أنا أعطيك سلسلة النجاح. أول مرة تتكلم مع الشخص الأول، تشرح له، يسمع لك، بعدين يقول لك لا. تشرح للشخص الثاني تسمع لك، يقول لك لا، مش مهتم. تشرح للعائلة، العائلة هم أول شخص يقول لك لا، أو يعملوا لك بخاطرك وبعدين ما يشتغلوش. O wi haray buy haalanay mo, wi'a mi haalni ɓe, ɓe jaɓaali, mi haalni ɓe, ɓe jaɓaali, mi haalni ɓe, ɓe jaɓaali. O wi ya anndu a hawray e yimɓe ɓusuweeɓe ma no, ɓe saloo jaɓude. Haalnaa mo, o ronka jaɓude. Ɓeynguure makko nden ronka jaɓude. Famille makko on ronka jaɓude. Wonaa e ɗum maapinaa, kontin haalangol jamaa o rek. إخواني وأخواتي، ختامًا، مشروعنا هو مشروع سماع لا، مشروعنا هو مشروع حب لا. لازم أذهب عند شخص وأتكلم معاه؟ لا. هل أتوقف؟ لا. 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 Translate. O wi programme men on o programme jaɓo wiyegol mi jaɓata ma mi sali. Ko ya woowu ɗum. Haalnani ɗo ina ma mi wakkilaaki, mi jokkataama. Ko ya ay wowtu ɗum, jaɓa ɗum, woowa ɗum, ta ɗum mette fes goɗɗo wiyata ma mi faalaaka ma mi jokkata. Ta ɗum mette few. أتكلم مع الشخص الأول يقول لي لا. أتوقف؟ لا. الشخص الثاني لا. أتوقف؟ لا. الشخص الثالث لا. أتوقف؟ لا. الرابع لا. أتوقف؟ لا. العاشر لا. أتوقف؟ لا. لا. مشروعنا هو مشروع حب لا، لأنه نجاحك موجود في شخص رقم 15، 35، 75. لكن لا تنسى وتذكر بأنه الإمبراطورية الرومانية كان يكفي قيصر واحد من أجل بناء إمبراطورية. القيصر بالإمبراطورية الرومانية أو بأي إمبراطورية في إمبراطورية التاريخ كان كافي شخص واحد من أجل بناء التغيير. موريتانيا كان الأخ صالح واحد كفيل من أجل بناء صرح عملاق. لذلك ربما أنت القيصر اللي يمكن تبني التغيير بكرة. O wi wo ko ya jaɓu, haalna oɗo innama mi sali, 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 mi jaɓata. O wi wata darto, konti rek, haa si timmi yimɓe 100, ñande go ɓay wiɗo ma awa, wakkilo rek ñande go Allah wallita. O wi Mauritanie fop ko o tu wonno ɗo, fii compagnie on. Hannde ɓe heɓi ɓuri million banu Adama membaɓe. Donc ya wakkilo ñande go Allah wallita, wata darto few, hollu siɓɓe ma ɓen, yewtu siɓɓe maɗa ɓen. لأنه الطبيعي الموجود لما أتكلم مع الشخص الأول، أنا كعضو جديد لساتي متسجل، أتكلم مع الشخص الأول يقول لي لا، أنا لساتي عندي حماس، لسه تكلمت مع عز الدين، عندي حماس. الشخص الثاني لا، الثالث لا. شو يوقع لك؟ إحباط. ربما أنا مش متمكن، ربما أنا مش عارف، ربما أنا مكاني مش عارف في المشروع، ربما أنا مستحيل أنجح. أتكلم الشخص الرابع، لا، إحباط. الخامس، إحباط. السادس، حتى تختفي على الوجود. لا، لازم يكون العكس. يقول لك الشخص الأول لا، يوقف أكبر، لا، أكبر، لا، أكبر. هاي هي طريقة العمل، مش الإحباط، مش الإحباط. لأن مشروعنا ما عندوش علاقة بالذكاء أو النجاح، مشروعنا عنده علاقة بقوة الاستمرارية فقط. أنا في حياتي في DXN التقيت مع ناس أذكياء وأقوياء لكن ما نجحوش، والتقيت مع ناس ضعفاء ونجحوا. كيف؟ مستحيل. لأنه هاي الناس الضعفاء ما تعرفش مكان للاستسلام. الشخص الذكي يشتغل المرة الأولى، الثانية ما يشوفش النتائج يستسلم. Ok. O wi jooni, ara jooni exemple, afwan de, madame tasmon arabia, afwan, inchallah. O wi, sa ari a haali jooni goɗɗo ɗo fi compagnie on, ɓe nama mi wakkilaaki, mi yiɗa, waɗaani. Ɓe ndaara mi wata woola, o compagnie ndaara moƴƴa. Haalna waɗa innama o sali. Nanga felugol hoore ma an. Non, non. Wata felu hoore ma. Sa ɓur heɓde doole. Sa haalni o jaɓaani, wakkilo. Sa haalni o jaɓaani, wakkilo. Parce que koko selli jogiɗa, ko kelli jogiɗa. Wonaa mo jaɓaali on ndaarata. Ko jogiɗa kon ndaarata. O wi kanko o haalni marɓe valeur, marɓe darajaaji gannde. Ɓe gañaaki compagnie on. O haalni joltuɓe ley, ɓen ɓe gañiki, ɓe fooli. Donc, wata yaaru ɓaawo ɓaawo, yaaru yeeso ñande fof ñande. لذلك إخواني أخواتي، أتمنى لكم إن شاء الله النجاح والتفوق، وتوصلوا إن شاء الله لأعلى الرتب، لأن لديكم ما يلزم للنجاح. You have all what it takes to succeed. So believe it, trust it, do it. الآن شكرا، بارك الله فيك. نكتفي يا أستاذ. ما سمعت. أوكي. لذلك يا إخواني أخواتي، كلمة ختامية أقول لكم إنه إن شاء الله راح نشوفكم في لقاءات أخرى، لكن المرة القادمة بدي كل واحد يصنع فريق. أنت التغيير، ما تنتظرش التغيير من أي شيء. ما يهمكش أي تحدي من التحديات. عندي إمكانيات، ما عنديش إمكانيات، عندي منتج، ما عنديش منتج. لا، لا، دول أعضاء. آمن بنفسك، آمن بأنك أنت راح تصنع التغيير. خلي العالم يلتفت ليك، خليك أنت الحدث وأنت التغيير. Ok. قبل أن أسلم هذا، أرجوكم، ولا عفوا، gis ngeen this time nii def nañ añ. Gis ngeen loolu, xam nga lu tax? Bi exam la, ñu ngi si starting bi, il faut ñu am jafe-jafe tuuti. Mais inchallah next, danga gis yeneen. Billahi soo demee Mauritanie wala Dubai nga gis añ li gars yi def, lekk yi li gars yi def, ngay gën a kontaan. Mais ñu mun tam ñu ngi si starting bi tey, añ amut, bi taarix la, dafa jox ñu taarix. Benn bés nga ñëw fi nga gis, doo xalaat sax nga gis from bi ba fale, yëpp yàppa rek la. Inchallah benn bés nga ñëw. Dégg ngeen? Yow laay kontaan bu baax bés boobu. إخواني، أخواتي. Mais mu ne tey ngir Yàlla ñu muñ bu baax. Aray accon hakke, ɓeyden wakkilaare nden wo moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Hiɗen ka fuɗɗaade ni fewndo saa'i ɗo, fuɗɗagol wonɗen. Tampere waɗi moƴƴa, mais hannde soƴƴaade alaa ga. Kono ko taarih ni, ko histoire, ñande goo aray feƴƴi. إخواني، أخواتي، شكرا جزيلا على الاستضافة. شكرا للأهل المضياف، أهل غامبيا. رسالة حب وتقدير لكل فرد من الأفراد اللي حضروا معنا اليوم. إن شاء الله أشوفكم إن شاء الله في أعلى المراتب، لأنكم أنتم الأفضل وتستحقون الأفضل. Inchallahu, haray o weltanike on, o jarni on, hannde on wakkilike, ñande goo on heɓoyay onon kadi dow, sabu noon on holli ɓural hannde. O weltike fota, o weltike fota. شكرا جزيلا. Merci beaucoup. Thank you so much. Barakallahu fiik. Izzeddin, wait. We'll give a certificate. Excuse. Star Agent, la compagnie DXN Gambie. Inchallah. Yep. Inchallah. Machallah. Barakallah. أنا بالنيابة، هو مسافر، هو مسافر، نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر، لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم